Muhammad bin Nuraini bi Affan tokudo on Ali unden bi Hassan le bijewego o jodi der zaman tokudo on Muawiya do anado tokudo bi Zubairu Serro ado tokudo bi Abdul Aziz Umaru Mujaddidi jallolinado khabaru Umar Usman ibn Fodwe limtantayen inde mabbe fulfulde masalan en fulbe Abu Bakr Siddiq Umar ibn al-Khattab Ali ibn Usman ibn Affan Ali ibn Abi Talib en andi watu Umaru do dum idabo kanko on wato hande rafi bocci giado yottini isa bande jewetati dum lati isma ko ngam jaman Ali lorni di asa fane naybo ko ngam Ali lorni di asa fane naybe isdi adum bo ngam annabi so wi en tokko wato sunna mudum be sunna khulafa wi en mudum wato bocci go goddo jardo giya bocci sa fane jewetati do Umar ibn al-Khattab tamti dum yari ton o sarbi ti sahabo en mako o fi wedo gadda guykul masin himbe do wuyga masin no warata min den be safi mo be bi burdum hoygo haddi ha bocca bocca kam bocci tuuma bocci tuuma sa fande jewetati to goddo tuumi goddo hallende o wi goddo man jeenowo wato hande masalan on man wullake o tuumi goddo yo jeenowo den on man wullake boccan wato hande biido man bocci sa fande jewetati zahir qur'an o wi den kam jardo giyado do wolwa bolleji wala ko wiyata o tuuman goddo fu wato ne lantake non kam bocci mako man bangte wato hise ki wato hande do tuuma di yotta sa fande jewetati kanjum buri hoygo der haddiji fu den dum toti ha dum yotti wato bocci jina ha dum yotti taygo jungo ha dum yotti wato ande soytingo bi adama to mbari bi adama amdan to mbari bi adama masumud dami amdan wato i amji mabbe yeriyer tiran wato di sasu wadan kanjo wi ha do do wato latu gamul hudud haddiji man darnata ke der julurde be biata hande be gaddi goddo ha be kita dum ha julurde lamir julbe umray fi am bocci wato der julurde be barata non julurde dum nukure julugo sennugo Allah e wato ande dum nukure dewal on wato ande darne wato ande babal na ande julurde kanjo wi haddiji annabi jo wi darna saake der julurde wato wala yuktalu walidu bil waladi saaro bu martata ke be sabo biyum seto saaro wadi fajira ko be biyum kan dum ijma'u wato kanjum ka wato ande dum ijma'u rajmetedo en andi wato ande masalan to saaro hirsi bingel mum bo wato dum boyer masaw mali kam o bartetedo ngam tawili man jabata ke o dullat bangel no hirsi ringel amma to fiji be labbo ko be bundugaru hu be mbiyan ego yinno townugo ko ti sina e ton tetorimo ngam en dam gondam her saaro do be mbiyan wato en dam man faddana no bargo bi ko ni sariya her la her duniya wai sel akhira bo alaman fere wato sariya her duniya kani wai kan jo bi akhrajahu tirmizi imam tirmizi wurtini hadise on gol wa sahaba ashabur rai o wiata do dum modi be bagadas modi be toki e masabu abu hanifa rahimahullah abu hanifa woni kesan do kanko woni kesan do ayima en nayo fu shafi'i ayimo sako abu sako ahmad ibn hanbal hanafi maliki shafi'i bi hanbali jaka mangam inan jaka ke nulanado en ko wadi be tokka ma masabaji mabbe do be tokki annabi sallallahu alaihi wasallam modi be sunna fu barake tokko yeki akul be mboli bolle de luto sunna wallahi kala goto mabbe fu barri to bolle mudum ya dai be ko annabi sallallahu alaihi wasallam wi en atta kongol mudum en ko ta kongol annabi to heftay on e ko wadi o heftay wala goto fu filiti andal fufu malla hadisi wal wardana dum do datal la fungal malla bongol hewtay dum malla bora jahani irfamu mudum mafhumu aya ko mafhumu hadisewol kanjum dum wato ande bi adama finana dum wala jawmu dina sai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kongol mako on tokete kanjum wi haado do modi be wato ashabur rai hona hanafin ko enon wiete non be dilli liwi ko ila annal muslima juldo dum yuktalu mbardirtedo bi jimmiji mi safake dum wi non dum hanafin ko en be bi kongol mabbe don be bi juldo Allah to betake bari ke fero mu alkawal wa kunne men be mako o mbartetedo ni wato ande hanafin ko en wi heferbe be en gondi be mudum do alkawal en kabata be mabbe juldo bari mu mbartetedo kongol abu hanifa en kanjo wi wato wodi wi be annal muslima juldo yuktalu barkete bi jimmi be sababu ke fere jumma din ke dum en kabata be mudum wal hurru dimo bo to be take bari maccudo don bu bil abdi bardete be maccudo o be ti wato o bari maccudo wato jeyaro dum kordo to dum maccudo o bari don bo wato kongol mabbe o bartete do o wi hadhihi al aya ma al hadisi hujja bi masabi shafi kan ko wato wado tafsir o je en jangata do en do biya goddo do wada tafsir na en non ni mo fasiru ene kay en do lorna ko goddo man wiino
na tafsiro ka binduɗo do na binduɗo tafsiru man ala udini o kanko aliyu muhammad ibnu ibrahima kanko on do wi awata ande o wi kanko fatwaji mako mustahidijo na amma fatwaji mako yari do masaba shafi na kanjo o len sitirte ha shafi kanko man na bana abdurrahman suyudi rahimahullah na o mustahidijo na amma farwaji mako fitweki mako erdina na do yada be wata ande masaba shafi na kanjo o wi wa hadihi alaya aya ka en jangata do ma la hadisi aw ta hadisi ji dum hujja li masabi shafi dum hujja er masaba shafi bi do wato ande juldo bartirta ke kefero non non wato dimo bartirta ke wato ande jeado zahiri aya hosi al huru bil hurri wal abdu bil abdi do anjo bi dum do sembidi na masaba shafi wa man wafaqahu e on tokudo wato fottan do masaba shafi en ngi amaliki bo kanjo on masaba mudum kanjo bi e mun fottan do dum wa yaquluna bi dumbiya hiya mufassira aya man ka tafsirka lima ubhima ko omba wato ko omba ha kongol Allah er surawol gongol an nafsu bin nafsi tammi wargo jawmirawo wino an nafsu bin nafsi dum mujmalu haton den Qur'anu kam wato wanginire be wato ande Qur'anu gaida tafsirobe usulu tafsir embi gaida sahiha tafsiru kam Qur'anu tafsira Qur'an to dum hebaaki hadisi tafsira Qur'an to dum hebaaki kongudi sahabo en tafsira Qur'an to dum hebaaki den kongudi tabi'in gadi dum do biete gaida Qur'an kan yobi an nafsu bin nafsi gardo hato muhamdo nafsu be nafsu do li an yimbe fu jeabe be rimbe be farbe be julbe fu ton do dum muham o bi aya ka do wangini dum kadi aya ka do wangini wato kan ju wato yimbe furwa be badi istimbadu e ko si gaida didi wato islamaku be hurrin kaku kan ju wato yeri yertiraki lare te her mudum ngam hadise wato ande yesi la yuqtalu mu'minun bi kafirin kaju wa biwa anna tilka aya ka yatum ma dawi ka an nafsu bin nafsi do bi warida kangarka liki lihi ka ya tingam yembugo ma kutiba ko farli na ala bani israil ko jomira o farli do bani israil fi tawrat ya deftere tawreta katam mi wargo wa hadhihi al-aya gonda ka kado bo kitabun dum wol wango lil muslimina julbe bima kutiba alayhim ko farli na do mabbe dum boni o wi ko ngam wato hande ulama o tafsiri wa tawil do luri hal aya kado man suha be kaya ko to dum nizao hakuna mabbe masalan to goddo lori ha ummatu tafasiri yajidu zali wa zaba sabur ra'i jam ra'i wa sabur ra'i do dum modi be wakere berni wolo bagdada kambe wi te wato ande ku fa dum ko en yimbe wato ira toki e masaba abu hanifa to wi ashabur ra'i fu dum kambe kanjo wi wa zaba ashabur ra'i yimbe ashabur ra'i dilliri wi go ila anna hadhihi mansukha dum bi aya ka en gondi do kanas khirama be kongol Allah gara garongol asura wol gongol garangol an nafsu bin nafsi dum rawato nasri ka do be to dum nizao bainal ulama wato kan jun dure hakune ulama kan jun dum wato ande wo bi wato aya ka do naskira be aya an nafsu bin nafsi fi wa tuqtalul jama'atu bil wahid jama'atu do aynu man wangai boddum be tefu wato wa tuqtalul jama'atu wato jama'are wato ande wo mbardete bil wahid be goto to himbe kauti den be bari goddo shari'a nangi be wadi taajibu wargo go tabiti ma be girri girru goddo ma piya be malla bo ato be jama be ha be girri kambe mbari malla bo himbe on seedi tawabe yidum kambe mbari to malla bo ato ande masalan do kana ato ande masalan men be wodi no adawa konnaagu be barado den on man tawama her diya mabbe den wato himbe tumi dum kambe mbari be kuni wato wari huni kuna e tapan e joyi kuna e peccoje anda dum tabitini kambe mbari to en andi wargo gasiran be kuje gotel kuje tati bambino den toni hande tabiti do himbe to be dido to be tato to be sabbo ko be temere ko be ujinere to tabiti wato kambe mbari sewe ta ni sharia wato hinnata ko be mbare sewe tan to latta ke wato ande hitama be bi goto mabbe barama bo den wato ande barana be bi yerdi goto tan bare don bo luttu e man do wato ande lamdo ne abe fu be bocce bocce temere semere be nade fursina bo ndu wala la galli ala fad wal imam mazhab al imam malik kanjo wi hado to jamaare hawti bari goddo goto wa tuktalul jama'atu jama'are man barete bil wahidi sababu goto to en bari goddo goto no be durri fu en barete be yadullu alayhi kuni dalila majum ko handoto do majum ko wadi himbe jiwato tonyandeji jodo to do himbe foroy fitinaji do wada do hu yebago kita to kita don wato himbe kulan
kita on wato yeba ma den warti wato ande yimbe fu wato wato ande kita wala hayba wala sumsum wato be don jofta mujrimi en goddo mujrimi jo hokka jawdi en jofta dum walla bo goddo waynejo en jofta mu noy noy kanji wadi wato ande jarima don saka yimbe to kita don wato ande hayba mu sumsum mum don yimbe kulan wato ande yimbe wato ande teeti heru wujugo ko fasle ko nandi be majum fu dum so ande kita to anda dum bo to kita yeba ma jawmira wacata yimbe to wato ande ko yimbe heferbe on to be wodi adila ko Allah lutanan be to julbe bo wato julbe to wodi to nyande be adilta Allah catabe kanjum do dum hunde hulninde masin so ande wato ande kita dum yeba ko kita dum dum masibo kulni do masin wato masibo kuk do masin kanjum o wi ha do do wato ande kanjum o wi wato dalila man ko wato Bukhari filli Bukhari do inna ma kum Muhammadun Ismail mi wiyon ibnu Ibrahim ibnu Mungira ibnu Bardizbah Bardizbah kam o jokaki Islam o silmai amma ma wira Bukhari be fu wato be julbe den Bukhari dum modi bu hadis amirul mu'minin fil hadisi o mai hijra o mai to aidi arajmi aram jira dum nuru nuru ramju mudum fadu du hijra se meredi di e safani ju jeego don Bukhari mai jemma julde sumai don Bukhari mai rahimahullahu rahmatan wasi'a o wi wa qala Mungira Mungira ibnu Hakimin wi wa qala Mungira ibnu Hakimin an abihi Mungira fil Hakimu anna arba'atan qatalu sabiyan o wi ko mi sotti don o wi wato hadisi wal Bukhari o filli wato ha ibnu Umar Abdullah ibnu Umar dum sahabo radhiyallahu anhu an walidi o wi anna gulaman qatala qutilangila Abdullah ibn Umar o wi wodi derkejo gorko fere wato mbardama do wargo ngila esto wato himbe estimo hosi mo yi mbari to himbe esti hosi yi mbari do ko bandira ay fi yafiya ko man nanataake lamdo mbaran ben man be fu kanjo wi wato ande haado wodi derkejo fere wato ande wodi derkejo butila barama ngila tan o mbardama be wato watlul ngila ko wiete kallul ngila esto be estimo be jari e mbari faqala Umaru lamido julbe wi law ishtaraka fihi ahlu san'a laqataltuhum bihi o wi ko yaman en yimbe san'a fu san'a dum berni wala morde yaman o wi ko yimbe san'a on hauti be mbari derkejo o min baran we fu wato ande holli en yo to yimbe wato hauti mbari goddo goto sakko to ngila kam yafu wala herman be baran we fu kanjo o wi ko yimbe berni wala san'a on hauti mbari derkejo o min baran we fu qala al-bukhari imam al-bukhari wi wa qala Mungira ibn Hakim Mungira wi fil ya baba mudum wi arba'atun nayo qatalu be mbari sabiyan fangel be mbari fangel to haado bo siftin riyam yo to bingel fangel on bari goddo be bartata dum to ginnaado on bari goddo be bartata dum gabo joajo be ho an wato ande diya on amma to buykudo on o modi lekki wato o mori dro ko o yari bal den on bari goddo be bartan mo to ni wato dum bose goddo fama dum bingel gel balindaaki o balindaaki o bari goddo be bartata mo so ni wato ande masalan be bartata dum non to ginnaado bo don fu wato be bartata dum to amma to latake wato ande bingel ko be amdu on wato o mbari wato e mbartata mo se to wato woni mo walli mo hokki mo balmol masalan na be badan tagi ko e hefta gadi kanjum o bita goddo nana non wiya hosan balmol hokka bingel ya mbaro adu mudum to be badan tagi be keptan to jepti ko be attata mo kanko go bo mbaram mo kanjum o bita goddo nangani goddo mbari bo mbara yidi do fu o nangani goddo o walli mo o do nangani o do man den o bo do mbaram mo mbara yidi do fu nangudo be on fu do kongol gongol non non to umri bo wato do goddo umri bar goddo bo umru do be umrado fu do kongol be fu en bare sebe do kongol banni wato do sattin ko masalan hala yonkiji kanjo wi haado do o wi wato wande wato Hakimu wi himbe nayo hauti bari pangel fagala Umaru se Umaru lamido julbe wi mislahu bana bi wal arande go ko be kawti be dudbe himbe san'a e san'a e bari derkejo accataabe holli en wato nafsu dum dum hunde hunni ne masin to ni lattaki kitaaji e bake nafsuji himbe himbe do mbare be kitata en de na wato er Allah hunde hulni ne masin kita Allah bo kulni dum jam kanjum dum se wato ande himbe wato nazar her majum himbe marbe ra'ayuji ndika e pindina hukamu en her majum kita kato e bama en torroto kita kan wato to yar bama en torroto sakko ma har kita warmo kanjum wi wato ande wasalan waru ya warawa Malikun Imam Malik filli fil muwatta ha defsere muwatta
an ibn al-musayyib ha sa'id ibn al-musayyib wa gotan der fuqaha as-sab'a wa anna umara qatala nafaran khamsatan aw sab'atan bi rajulin wahidin qataluhu ngila umar ibn al-khattab lamido julbe o bari himbe jowo ko bo himbe jewedi do sababu goddo goto mo e bari dum do wargo esto be kosi mo be jari abba bal fere be kili mo se be kawti e bari mo umar bari fu to non to goddo wato ande bari goddo be ngila ko bandira e mako wi yafi be jabata ngam wargo man go woda esta goddo yara mo har o yidata ko o yidirta ko anda sam den wato umbare wargo man go yafataage kanju faidi en hado lam hido julbe umar bari himbe jowo ko bo jewedi do ngal sababu goddo goto mo be kawti e bari dum wato ngila tan wato do ngila wargo esto kanjo bi wa gala law tamala alayhi alu san'a laqataltum jami'an wondo yimbe berni wol san'a on be fu be mili do goddo goto be bari mo be barda e fu kado do holli en wato hande hawtu mbara goddo ya fu yolaer majum sakoto be estimo do ngila o do yeten ko wete ngila an ngila tu an yuktala ar-rajulu khadi'atan wa makran min ghairi an ya'lama ma yuradu bi fata de ko wiite ngila dum no goddo barde fata rajul do li anande bo fum goddo barde do esto wa makran wato e fewje masala wada mo hilani ukina mo herwargo o anda wato ande be esto be jaro babal be be baro ya mo masalan ko luti no anda ko nufra wato ko murete don asewore gon be jarani moton to ellita ma do ben man wala luto no be duuri fu e bare sebe ko gawluhu law tamala ado ay law ta'awanu wondo be ballotiri ko be hay hokki be dabare on to be badi tahqiqu be badi enquete be taw yimbe duube don der maka be accata be wi ta'awanu wato ande masalan be ballotiri wastama'u alayhi be mobi do majum be badi be accata ge bardu go goddo be gila dum accata ge dum woda hippa mo baramo to be kepti dum yimbe wonna be yafetebe wa qawluhu ta'ala faman ufiya lahu min akhihi shay jomirawo bi on jafanaado dum herder dum hunde jafanaado herder dum hunde masalan o wari den ratande be jafi mo her wargo be jafi mo her wargo hokandiya to goddo ngari wato ande be amdu den goto der yimbe bandiraabe baraado wi kayum ka yafi be barata mo kadi be jaman jawdi on jawdi man bu en wi en to wargo amdu kamdu heraka dede ko yimbe man dabbi sido be foti be mabbe wan kanju wodi kongol amodi be lural don don be binnoy ko bardo man yerdaay o vindi kay baramo do hokugo jawdi be dabbi tan yerdama ko na to cholo masin o bari goddo be amdu den wato ande be bijo taga be jaban jawdi den kanko go bo sola jawdi mako do yonki mako o bi jawdi ko hokata andi kay baramo to wato ande o fere bi be larata yerdama ko sam wato ande to latta ke non do be do law jaba be jaba jawdi yer mako o e wi larata yerdama ko ngaw miskin wato ande masalan yonki mako on wandini do jawdi ndi o accata o e wi larata yerdama ko be jaban jawdi mako gaharano yurdi o yerdai fu to o wi larata yerdama ko to yerda be baramo man ni woni wato masalan faman ufiya lahu un jafaado dum wato her barbe go on jafaado min akhi her der dum dabbito o diya sai on hunde wato baranaado yaafi baranaado go Allah inni derdi ko ngam ha Allah solni en haton do wato bana wato hollugo en dikato yaafi luttugo yonki bi adama do boddo kanjum on qur'an wardiri dum wato inni mo derdi ko derdirago islama ko bo mulaba sawato dabbirgo mo be jawdi do ngam derdirawo bo don hawti be derdo dabbirre de wadi mo derdi ko Allah inni dum derdirawo do ha solna dabbito yi am dikato yaafi kanju wo wiwato waman faman ufiya lahu on jafanaado ɗum kayum mbarino goɗɗo faman ufiya lahu on jafaaɗo ɗum min akhihi daga der ɗum ɗaɓɓitanɗo yi ambato baraɗo muɗum shayun hunde ofi turika lahu accanama mo wo sufiya anhu yafama mo min alwajibi alayhi ko onno wajibi dow maako wo huwa alqisasu kanju on batagal shayun ɗo bo ɗo holla en kanjum modi ɓe faami ha awliya u damiɗo goto to yaafi hissa muɗum ni o mbaratake goto to yaafi ato gedal muɗum wato goɗɗo mbari goɗɗo ded bandiraɓe goto wi kayam kayiɗa mbargo on man yaafi ɗum muɗum yo ɗo kase jawdi ɓe jaɓata jawdi man ɗo gelo temere ɗiɗi ɓe jaɓanno ha katawgo wiyatake kanji on seefi wiyatake noon tullamaji ɓe ko ɓurata fu e jaɓan dede koɓe narri ɓe on man fu koɓe narri o hokkata man fu ɓe jaɓan ngam na ɗum diya jaɓete toon ha yaafu e maɓɓe tan to lattake ɗum ombake wato sefay bo ɗum lorta ha diya tul hatayi kadi ɗum lorta her gueloye temere ɗiɗi her men gueloye temere men wiyata to her men ɗo nayi temere ɗiɗi
kanju o bi wato on jafanaado wato acca ko wajibi do mudum dum woni o batagal fi dalil amdi her her wargo amdu do en getti no warata sey abu hanifa do lutani jumhuru o fi gallu amdu watta sey be hunde welde ma to mardum jamdi wato hunde welde ko barata kanko do wi al gallu bil musaqqali dum na dum wato ande wargo amdu amdu der berde woni andi tatako sey gari naaji yaasi on walli tatabi adama andi ta amdu fato abu hanifa faamu wondo sum tafare on o yerbi yeni do on man fu abu hanifa winaadu amdu e bo yinno de dakkirani on de tetori mo de buri mo de bari on man ha faamu abu hanifa rahimahullah amma ay men ka wi hunde barande gali ban ka fu to ni o perni o titi o wi o baran to o bardini dum bar dalul amdi maliki kan wato wala sheful amdi sa goddo to berni o wi o baran goddo den o mari on man do imayi her maliki dum adum amdu sa to latake wato ande boccel dangel ni o bocci on man daa dum ni bo do bo e hewtina dum kal khatai masalan amma e wada diyam ngalla sa be nyaana diye do mako wurta her jawdi mako na do a ilaen wato dum hafaamu ayimma en masalan her faamu jima be wato to goddo yidi lora her defte man tawan dum kanju o wi haa do do wato kanju o wi wa fi wato wa huwa al-izazu kanju on ko wajibi do mako wiete batagal fi galil amdi her bargo amdu warudiya bidiya yerda ma bodiya aw man labu al afu an ha yafu diya man fu ma be yerdi diya hokkan wato hande jawdi on be baratamo man labu njafi diya man fu kadi kanjum on wa kadi tata wada be tare kadi ta wada be tare masalan kanko go dum be bi go hokka be bana be boldi kanjon fati ba on bil ma'ruf to kambe yafu e bo ta e bada be tare be njafi mo den bawo dum be jaba jawdi be baran mo to be bari mo bawo man kambe go be yafataake kadi diya fu jabataake to be jabi jawdi on be lori be bari mo kambe ka sefa ke bare sebe kadi kanjo wi ha do hato ande aw man labo gabuli diya jabgo diya fi galil amdi rambargo her wargo amdu min akhihi derdum ay min dami akhihi riyam derdum wa arada ko nufri bil akhi akhido wali wali maktuli wa to hande ketini do wa to iyam barado fa wi wa inna ma ila lahu ya ma akhdo li annahu labisuhu gam kanko borno tirido be on man min dibali jiha annahu kanko wali dami o ketini do iyam wal mutalibu bihi dabito dum wa to wagila kongol fere wi inna ma zakarahu allasini do wolwiri mo bilaf dim ukhuwati be lafdun der iragu do li atifa ahdu ma la sahibihi gam en dan wona akunde mabbe gam goto fu en da sobirawo mudum gam goto mabbe fu en da sobirawo mudum bima huwa sabitun bainahuma be ko tabiti akunde mabbe minal jinsiyati dum woni jinsin kaku wato be fu be bi adama wa ukhuwati alislam dum der iragu islam bo don den dum solna bo heba wato awliya u dami don jafo wa fi qawlihi kongol mako sayun do dalilun dum hujja ko dalila ala anna ba'da al awliya'i yugawato hetini be iyam iza afato ya fake hakke mudum saqata al qawdu batagal kayeni bartatake kadi wa sabata diya diya tabiti li anna shay'an gam kalimo sayu tato sayda min ad damir iyam do qad batala iga wonni kan jodi um bartatake wi fatibaun e tokkaake bil ma'ruf be mbodenga ay fal yattabi il waliyul gatil bil ma'ruf wi wato ande al waliyu ketini do iyam dabbitan do iyam barado mudum o tokkoro kadi wato ande al gatil bardo bil ma'ruf be mbodenga fala ya khustata o hosa useni aksara ko dudata bura min haqi hakke mako dum do kadi wato solnugo mo on na wajibi kanjo wadi modi be mbito yidi o hosan burna fu amma qur'anu sollimo wato ande wi o derdirawo yaman do o fama lesman useni o endo dum kadi kanjo wadi wato fala ya khustata o hosa aksara ko burata min haqi hakke mako wala yu'annifu tata o hudamo tata o felamo kadi ba o yafi banni kam o hosa de de no dia hosete kadi kanjo wi wa adaun ilayhi bi isanin kanko bardo man bo hokka be isanu tata wato bouti na fahinta wa daun e hokkuki ilahi faade wato wali uddami bi isanin be bonuki alal qatil hokkuki woni do bardo kadi ada hokkuki adiya diya ila wali dami faketi ni do yamin gayri mu matala ko luti dawre ko luti wotinki wato be mbijo takam be kitimo be barata mo kadi o yoban wato hande diya on denden yoggo diya go warta fay nyamaade wonde fere se be dabbi sa yusi se noy noy a wato kanko bo hokkira wato hande de de no wato hande be isanin be mbodenga kadi de de no hokkirte
kanju wi wato umira kullu wahidin minhum bil ihsan kala goto mabbe fu umra ma wonugo kambe baranaabe matoni be wi'e jaafi e ko an jawdi gadi taabe teddina jawdi man masin do mako be ko an hoyrete kanko wato ande mo be jaafi bo kanko bo hokkande hokkete be no hokkirte kanju kala goto mabbe fu umra ma bil ihsan bonuki fi ma lahu wa alayhi ko ni hermudum ko mari be ko ni do mudum lahumu hakke mudum alayhi bo hakke do mudum وقيل وياما في تقدير الآية كدراك آية وإذا أفا ولي الدم عن شيء يتألق بالقاتل وهو وجوب القصاص فليتبع القاتل ذلك الأفوى بمعروف وليؤدي ما وجب عليه من الدية إلى ولي الدم بإحسان من غير مثل ولا مدافعة كان جو في تقديرها آية تلتك ولي الدم كيتنين ينبرا ريافي حرهون سيرا كجنك تطواته بالقاتل هربرو كان جو في تهون من wajibako isasu to goddo tabiti o mari goddo be amdu non tabiti der gotel kuje tati ma o irri mallabo e seedi do mako seedu ko adili en dido ko jamaare mallabo wato kasama wato kunaje pesoje gasni kanko mari en andi ko wajibi do mako wujubul isasi wajibako batagal to wato falyatabil gatil wato ande wali udami o tokka wato mada bardogo zalika wato al afwa wato mada yafwe o tokki rabi ma'rufin be mbodenga wali uaddi ma wajaba القاتل واتو بردو فليتبي اوتوكي نزالك الافو ويتم ماذا يافوه بمعروفين بين بودنغا وليؤدي اوحكا ما وجب عليك واجب دو معكو كدي من الدية دونيو دية اوحكا دم الى ولي الدمي فاكيتيني دو ايام بإيسانين بي بونوكي من غير مدلين كلوتي دوري ولا مدافع كلوتي يرقوكو كدي مثلا واتو عندي كي تنبرايمو ويوب ان جاودي اون ويوب ادي دي ياكي ويوب ادي دي دي سارتي من بي جاودي دي بي من او سانجا تاتا واتو ورطا فاشي بيدا بيتر مو يبقو يمان دي بيشاتو وفي الآيات هير آيكا انجوغي دو دليل ودي حجا على أن القاتل ننهان دي بردو لا يصير كافرا وادن نايون لاسيكا فيكو جميل نسخي لابد من لا دليل واتو هير آيكا دو واتو بردو هوري دوم لاتاتا كيفيرو نام جدال دوم ngam geddal dum wato ande latata ko hufrinta bi adama goddo wato ande masalan to yeddi Allah to daktina geddal man ha wato ande imana ko meden enen be sunna wato ande on man hufrirta be geddal o hufrirta geddal o fasiki zon khawarijin ko en on viata yo khawarijin ko en on viata to goddo yeddi Allah ke fero kan wato ha do do yata ayan wujudula kan jo fi siyabu siyabu bolle won mahollan en o fi har ar dum dalila ala an al qatil bardo hore la yasiru latata ko kafiran ke fero wa an al fasika fasiki jo dum mu'minun dum mu'minijo o fasiki jo non o fasiki jo non parto ande masalan kabira dum geddel kabira la urtinta goddo imanaku den o fi wa wajhu zalika parto husi torde bolwa dum dum min wujuhin wasuji poi ko watta en biata o ke fero al awwalu arande kam أن الله تعالى جامراه بنجيلو خاطبه ولو أني برد هورمان بعد القلب أوانغو بالإيمان بإيمانكو وسماه إني مؤمنا أمؤمنيجو كنجو الله تعالى كفيرو كنجو في جامراه وينو يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الإساسو يا أنون مؤمني إن واتو وانغو واتو هندي وارتاكي هندا دومو دندو واتو تنانو نتني بفرق وبيسانو بينو كنجو دندو هلي إن وشون غولوكا واتو بي آدم واتو هندنغا أمباري غولو إن بيساو كفيرو roseto dakti ni warbo man o bidum dagi dum no kaba iraje kam yufasika ku ni she usmanu wiata kaba iraje kam yufasika ku na yode kufru ta jabo bidu aku ngam goddo huwi wato hande masalan wato geddal geddal mangal abiyata o ke fe roseto dakti na kaba iraje kam yufasika ku na yode kufru ta jabo bidu aku wato khawarjin ko en on wiata to goddo huwi wato hande khawarjin ko en wato itigadu mabbe to goddo huwi geddal kabira o hufri kanju wiata dum godi wasuji gotol man do fasamahu Allah senido inni bardo hore o mu'minan umuminijo hala yake ma wajaba alayku wajibi do mako min alqisasi qisasu yake qisasu wajibi do mako an Allah inni mu'minijo kanju holli en hado wato lado ini hado larten sakuje godde wa inna ma wajaba alayhi ba'da sudurul qadli minhu
o wi wa inna ma an wetaguma wajaba alayhi wajibi do goddo bardo hore baada suduril galli baawa wato hande baawa wato hande fu wato e ngum warngo hermaako to warngo fuddi hermaako ko wajibi do maako kanko kam na wartego kanju bi wa inna ma wajaba alayhi ba'da suduril qalli minhu wa qallul amdi wal udwan min al kaba'ir bil ijma'i ko wajibi do ma ko baa wango fuddiyer ma ko wato ande wango ngo amdu e betare der ged do ka haadi kadi wa inna ma wajaba alayhi ba'da suduril qalli minhu wato inna ma wajaba wato qisasu wajibi do ma ko ba'da basuduri ba fuddago al qalli wango minhu yer ma ko qisasu do wajibi do ma ko hado nukta wonata den wato ande baawo man on jawmirawo inni mo mu'minijo den o bi waqadul amdi wal udwani kaybu min al kaba'ir bil ijma wato wargo wargo wato ande goddo to ni o mbari bi adama be amdi la qadaralla dum geddal mangal masin la wato abdullah ibn abbas kayam tabi ya on man dumoto rite sam ngam wala mu allah haltani kalta ma pindi ha bana bar juldo allah be amdu kanju o bi wato dum ijma'u modi be ijma'u matore sam to bi adama bari wato ande goddo be amdu o wadi geddal mangal kanju o bi waqallul amdi bargo wato go amdu wal udwani be tare min al kaba'ir der kaba'iraje dum woni bil ijma'i be fotal fadalla handake ala anna sahibal kabirati mu'minun kongol gol ijma'u do handake do jawmu geddal kabira ka o mu'minijo wato ande do kongol himbe sunna kam goddo wato go bari goddo wurtata da'iratul imani kaba'iraje kaba'iraje kam yo fasikaku inde majum o fasikijo nayo do kufru ta jabo e bidu aku ngam wiibe wato ande goddo kaba'ira o kefero dum khawarijin ko en kanjum wi al wasusani wasul bi dami e keti ni do dabbitam e yambara dum dum don bo be kongol Allah faman fi lahu min akhihi shay'un mo yafana her der dum hunde do bo holli en der iragu islama go wato ta'ay kanko go wato imana ko go ortaka dum wa arada o nufri bil ukhuwati der iragu do ukhuwatul iman der iragu imana ko falawla anna al iman baqin sunangam imana ko gungu don do lutier bardo hore alal qatil do bardo lam tasbud lahu al ukhuwa wato ande der iragu islama tabitan tamono kanjum wato dum ruddan go khawarijin ko en wodi yebre viete khawarijin ko en wurti be do sayna ali dum wadi wodi wobe viete mu'tazilin ko en kambe be wato hande be don masawaji mu'taziliya do luri be khawarijin seeda ha itigaadu wato goddo kaba'ira herduya her lahira bo be hawti her mabbe itigaadu mabbe dum do wato hande masalan mu'taziliya wi'ata goddo to wadi geddal mangal wato hande herduya na umuminijo na o kefero do ha mangzila baynal mangzila tayni den to maayi bo huwa mukhalladun fin nari dum mutazila wi'ata mutazila ko ham yodum bol woyki ko andira nazar bo dabbitoyki kanjum wato ande kongol mutazila kam wato to goddo wadi wato geddal mangal be bi'a na o mu'minijo na o kefero do mangzila baynal mangzila tayni to masalan to maayi non do be bi'a dumo heri yite kongol mabbe wala sawaba khabar yin ko en bo bi'a to goddo wadi geddal mangal wato ande o hufrita ni kambe o wi o mukhalladun fin nari kambe o kongol mabbe wala sawaba kongol himbe sunna bo goddo mardo wato waddo geddal kaba'ira to o mayri be magal o tubay kanko o don les muyo Allah to Allah yidi yangita mo henake yangite go wadi ko Allah senido hadino mo malla bo wato acci ko Allah umrimo kanko o henido yangite go dede geddal mako bi adila ko Allah to Allah yidi bo ya foto mo wala mo hendata hakude Allah be jaadu mudum ya foto mo mu'minijo to yidi bo dumanan annabijo setamo fanna geddal mako gal gal yottay ke feraku dum on imanako himbe sunna kanjum mari sawaba kanjum dum o lornata alaman hado al wasu salisu wasu wadato tatabol bo annahu ta'ala jawmirawo bangido nadabo jowni ila al afiwatu yinni jowni himbe ila al afifade yafue anil gasili bardo ngam ha kongol mako akhihi do hollen wato ndikato yafi kanjo wi wal afu yafu edun la yaliqu li banta ko illa anil mu'mini se mu'mini jo la anil kafiri na er kefero alhamdulillah tokitan jangoto Allah mum ya sadaqa khaira kullahu ajlahu wa ajlana alimna wa ma lam na'lam wa na'udhu bika min sharri kullihi ajlihi wa ajlana alimna wa ma lam na'lam اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب يسر وأعن يا كريم. قال الله سبحانه وتعالى ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اهتدى بعد ذلك فله عذاب أليم أن ننذرات عند يوم را وفرل دين قصاص وحرات عند على ورنغو در آية من إمبالي يوم را عند تندين على برتك بيات سري أمان وعي تفسيرو بيات بنجيني رات عند آية من وقوله تعالى يكون قل يوم را وبذلك أمتهم ما نصفاتهم واتو كي تنبلواك سر أغو قصاصو ya fugu her kisasu e ho ugo dia dum do dum hoyno go koyno ki yudum her jawmirawo modum dum hinna yebo zalika dum atum mada bolwa dum dum woni o kita kisasu nane wato andende alqur'ani jibina no kita ka yahudan do sattine er mudum se war go tanto war go wadi wodi le i arab en bo wato ande do juroro do goddi fere to barana ma goto se bara dudbe kanjum dum sari Allah wangini ande goto be goto barde se o bino al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa faqan marra bayanuhu wa la yu'ad zalika dumatum ma da takhfifun wato ande dum hoyno ki min rabbikum i her jawmirawo modon hoyene de wa rahmatun e hinna e bo yudo her jawmirawo modon يعني الذي ذكر من الحكم بشر القصاص والعفو عن القصاص وأخذ الدية تخفيف من ربكم وبياتكم نفتم دم قولوا دم ونوكيتا يتراغوا بسر قوات باتقال ايافوا بهر باتقال هوي قدية دم قولوا دم هوين رجوم راو هوين نيون دم هوين كيوكي رجوم راو مون يعني في حقكم نهر حق مورون ورحمدهم هنا يا الله وذلك بلواد من لأن العفو وأخذ الدية كان حراما على اليهود قبل تكواتو يا عفو يهوغو دية تقولون برينو يا آدم بري قولواتو حتى وريتا واتو لسم تسيهم برتيتا خوصو قدية واتو أن دي يافا ورمون دن خوصة دية دن كرم دن هر يهودين وكان القساس حتما في التوراة باتقال دم لتك دم هون دي واجبير دفتر توريتا كارن دن يهودين جاءتا دينرغو وكان في شرع النصارى أخذ الدية ولم يكتب عليهم القساس لتك أسري النصارى ينبو كم ببهو أغو دية farli ina ka do mabbe batagal wadi la kongol gongol wi wi ama kana alaihimul afu dun al isas wa akhdhu di wa akhdhu diya fa to latake do nasara en dum yafu e tanto war go wadi ko duti batagal e ho go diya fu fa to wati tatake o atake diya wa khayyara allah hadhihi al ummata bain al isas aw al afu wa akhdhu diya tawsiatan alaihim wa taysira وتيسيرا وتفضيلا لهم على غيرهم هوجو وديا دومرا وسني سمن أمة تورن لا حقون دي باتك الكوبو يافو ما باتي تملا إن جافا بكوجا ديا دمتو جومرا وفيسنا نواتان دي أمة تورن لا وحوينا نندي وقولين دي بودوتنا ماري أمة تورن لا دمتو دين إسلام يسرون لا
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب عليم كوم بيتي باو ما جون كدي كوم بيتي باو باتغال واتو اندي باو واتو اندي هويني كيكي مثلا او يافي او هو اندي باو دون اولوري امبري باردو مان كانكو كاو دن مو ينغدنا اوكا هردو يادو امبارتي قساسن او يافتاكي هر لاخره بو ينغيتي ينغد لاخره فمن اتدا اون بيتو دو بعد ذلك باو بولوا دون دون يعني بعد هذا التخفيف باو كوينوكيكي فقتل الجاني امبري واتو اندي toyno do barno do arande go o bari aljani wato ande toy do go badal afi bawo ya feki mum aw mallabo wato bawo gabuli diya si jabgo diya bo do bari goddo den awliya u dami yafi bawo yafu go mabbe goddo mabbe duti bari on kadi dutu do bari do e bartan mo wala onde vera ko sota dan bartu go mo fa innahu azabun ali wato fa falahu azabun ali wodani on man yangadana ka be fi do man wa huwa an yuktala na umbara gisasan ba tagal ba o yafino luri o jambi mo o yafino go umbari dum kanko man umbarte te tan wala tuqbalu min hudiya jabata ke er ma ko wato diya e wata be soto to be diya kanko kan wala yufa an ho ya bata ke bo ngam jamba ka وقيل كنقول كنقول بيواتون در مفسرين وجبيلو ويعمى المراد بالعذاب الأليم كوني مو الله كنقول الله فله عذاب أليم كوني مو ينقل ناوكا كرم عذاب الآخرة ينقل الآخرة قوله عز وجل ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون جون براو سنوري ولكم في القصاص حياة وداني اون واتو هاندينغي دام هر باتاغال توني اون بادي باتاغال باتاغال غال واتو غيندام دون دون دو دو واتو در قيمه بلاغا القران القران فودم تودم ها بلاغا لكن هذه الجمله البلاغي يوني ببلاغا اول عالمان نو واتو هو ايلي ليدي هوند اول وري ان اندي وارغو اون ويتي قصاص ندن وارغو غو كان جون غيندام فقط كان جون غيندام كان جون بينو دن تو هاي بشري اواتو كيتا دون واتو هاندي سومسوم ونان هر كيتا يمبه كولان يمبه واتا واتو هاندي بيتاجي ساليتين ده دوم يي باغو كيتا اون واتو سومسوم كيتا اسلي كان جون دو واتو هاندي مثلا جريماجي دو ديدي او وي ولكم ودن اون حياتون غيندام في القصاص واتو ير باثغال تولا تكيتو غو دوم باري نو غو دو امبارتان دوم بنو اللهوي waton gendam tabitan armodon bi mana wala jaban dum bargo goddo o yedini hore mako o yedini mo umbaranno mallato e barti modo tana mako hultoran bare go ato metata or go irim majum kanju o bi baga un wodi wato hayatun do wiete baga on horenda horendam dun wato to kita gisasu do don وذلك أن القاصد للقتل إذا علم أنه إذا قتل قتل ترك القتل وامتنع عنه فيكون فيه بقاؤه وبقاء من هم بقتله بلوا دوم نفيد واتو ورنغو تو عندي كانكو أوتو مومباري فو امبران مو واتشان ورغو ورثا وحدي تان ورنغو ومبرتا كوموي لتان واتو أهرني هورماكو كوريكي ماكو لتير ماجو أهرني مو نفيد ورغو دوم بو واتو كان بو امبراي دوم كان جوية تنجين دامان kan jum dum to hiki ta do mari hayba mudum yimbe kulan wa go to ande ayi beji to ayi beji do bada ayi beji macin hu kita won yeba to fakkat be andi be kitan yimbe kita man do wura wa to ande ban no ni do yimbe kulan kan di jomi rawo bi erba ta gal do ngendam don ton wa to ande badan do halle ende man do o hulan wa to to andi fakkat wa to lutata o lutata o barete do o lo horna nafsu mako o barata goddo kadi o horne nafsu mako o horni mo o barata gobo wato ande o yedi ne hore mako be mo mu hino bargo go fu latta ke wato ande dum je ndam kanju jongira o bi o fil qisas ya kanju o bi wa gila wi ama inna nafsal qisas sababun lil haya qisas man be hore mum ni kongol gongol wi batagal man ni to o barta ma man ni dum sababu nge ndam lutube wa zalika bolwa dum dum annal gatila idza qtusa minhu tada ghayru mimman kana yahyuhum bil qadli to ni ande bardo hore watita er ma ko o barta ma yimbe fungi
mujrimin wato yimbe warbe ayibe layfube non be rammi dan her wato ande kude mabbe ayibe be andi be kitan be non dum waju wer mabbe en jabata non kanju o bi nafsu wato ande haqiqa o qisasu man do dum sababu ngendam non bolo adum dum bardo o toni ibtusamin huwati ta her mako do alana nimbe bi o bartama non ngayru hutana mako irtada wato so yoto non wato tilki tan hore mudum lora wato jabata na mimman kana wato harben wato lattinodo kimmiri do bargo goddo fu rammidan wato wadata non na dum do dum latti wato sababu qisasu go na wadan wato ande badannodo hallende nufi no bargo go o fasitan na on barata hore mako na do andi to on bari o hisata na o horni hore mako be mo andi baroy go fu na wa alam andu yo na anna hadzal hukma laysa mukhtasan bil qisas allazi huwa al adlu na bal yadkhulu fihi jami'ul jirah na jaj jangay guzalik na obi wato ande kita kado do kala taaki kado herori be batagal wartu gotan na wiata ke sem bardo kan konto be barti den gendam lutadari himbe juwande fu na dum di ana juwande be kabbi fu na wato ande masalan goddo to ande o yuyi goddo na be fondande de yuwande man do be baati tabana non na to wadi jondere goddo en badan mo non to tay goddo tergal be taanmo na to andi non do na wato jabata kanjo wi kita ka ka hero ra her warta go tan allazi huwa al-qallu qisasu wi tergalu na bal at yadkhulu fi tamannatan fi irma ka jami'ul jirah moggal juwande jonde fu na musbe fu wasijad e kabbi wato ande masalan sijadi dum er hore wonata e gumbi tan de fu wato ande goddo jabata wat go goddo ngai badan dum non wa ngai ruzalika etana bolwa dum dum batay go sergal li annal jariha idza alima annahu idza jaraha juriha lam yajra na fayasiru zalika sababan libaqa'il jarihi wal majruh na rubbama afdat al jirahu illa al maut fa yuktasa min al jarih na kan jowi na ngam musbo juwo goddo juwande na toni ande o andi kanko o toni o musbi goddo yuyi dum be labbo ko be ka be labi na wato ande toni o jarhi goddo jarhede banaman na he he be kiman wato ande musbe man be juwa mo banamare na o jabata yugo goddo go na latti tan bolwa dum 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 sababu herrenu go to hande masalan hornugo juugo horni hore mudum yuwa kangam o yuwa tanama ko be yato juwete dum o yuwata fu o yuwa dum kali ya mama yuwande de ko de son yer mayde wato dum sabab dina wato hande wato ki wato hande juudo man wato dum baramo kanjum dum to kita kam renama olare wato tabitan herimbe na soende renago kiita wona yeta himbe biya amnu famdi si na dum kiita won yebi hore mudum na to hitaabe ho iti wato hande masalan mangsi mudum na be kiitan kala wato jawmu wato hande jarima fu no hitirte na atawan jarimaaji man di toto na ngam be adam wato hande masalan jawi kiita on na wato hande masalan hayma kiita wato hande sunsun kiita ustiyer mabbe na be kulata na kan dum dum wato hande duddi ni jarimaaji er duniyaaru wondo to hitobe ho iti mangsi mudum banno hitirta be kitan ko wa fu banno hitirde atawa no wato ukkanoji pe anoji di binjinnan na ko wa fu hulan na wato yeba go kita wadi be dar sake ka na wadi la wiama fi ma'na al aya na hermana aya ka do innal hayata salamatuhu min qisas al akhir fa innahu yuqtasu minhu fi ad-dunya lam yuqtasu minhu fi al-akhirah wa fi dhalika hayatu wa idha lam yuqtasu minhu fi ad-dunya yuqtasu minhu fi al-akhirah kan jowo bi kongol gongol wi kan jowo abiri be jila wi ama hermana aya do ko ni ngendam dam o wi ha batagal do dum hisgo on man wati tekir al-akhirah wato ha masalan toni o wadi goddo ande jondere her duya de wati taga ko o mbari goddo her duya o mbartaka er lahira o yangite tebe majum kanjo o bitani wati tama her mako daga duya don don lam yukta samin ho wati tata ke her mako har lahira wa fi zalika her bolwa dum dum hayatuhu dum genda mako wa iza lam yukta samin ho fi dunya to ni wati taka her mako her duya uktu samin ho wati te her mako bil akhirati al akhira yomira o seni don de ul wiki taka ul wani mbi akiloji o bi dum do dum genda ya ulil albab ya jamin hakiloji be ngola akilo ka e fadarum tamma yoftugo yimbe do sarro tira do kanjum woni bo dum kanjum woni wada wato ande ko Allah mayi Allah ida fasa ngui kaji be betaje do yimbe her nafsuji mudum be nedda kuji mudum be jawle mudum jomira o ida dum
en andi wato hande juuji kullin keji ko wiyete to din de na fu dina renama to din geba ma bo dina yeba ma bal du ya fu yeba ma har di soyti fufu to di soyti fu wato la wode ande yimbe wato ande no kure man do khatar ya ma ko bidu tayi dina wala her yimbe nafsuji mabbe bo do soyti ne hakkiloji mabbe bo do wonne nedda kuji mabbe bo do hude jawle mabbe do wonne wato jowi jum kullinkeji di do to latta ke wato ande di mogo di erno kurande lutata dina woda bima anabe anda Allah be de watamo nafsuji mabbe bo do mbare don juwe wato ande nedda kuji mabbe bo do hude wato ande masalan hakkiloji mabbe bo do bonne no wonnirse be yargo yaranoji woygina sotina hakkiloji mudum nden jawle mabbe bo don bonne hebe dum do to di mo o di rumma to rende luta da do duya kan yu wete wato ande maslahaji ama herdu ya be dina fu ni wato ande dum do to dum do her yimbe ha atar yimbe do luti far wodi ko e kakkilani der gotel majum ma dina on be kakkilani malla bo wato nafsuji mabbe kakkilani bi maana goddo barata goddo hita be kitan dum malla bo nedda kuji be don deeni dum nedda kuji do li anigal jina be wato luduji be gasfuji hakilo bo wato do li aniban jarano be ko wikinta masalan attawan hato ande do duniya do ko her herbe be do kabda be wato ande goytino jum goddum gam ko be jaran giya bo attawan goytino jum goddum minal mukhadirati drogji goddi ka do yawe do kabba himbe gam majum na ko lul Allah wani be dum gam andugo torrama jum ajilan to non non har jawle mabbe wo be nge bayi be jabata wato ande jawle mabbe bonna be acca himbe majum kan judi do to di hawti di fumaji di ngebi dama di joyi fu lutugo ummatore man chaddum jawmirawo wi wato ya ulil albab ya wonon jam'an hakiluji ya zabil uguli ya jam'an hakiluji allazina be ya'rifuna sawaba andube sawaba andube wato hunde de kande wonde de bonde allunde kambe on wolwana li annal aqila ngam goddo kakillo la yuridu um nufata umu yata itlafa tilfugo nafsihi nafsu mako bi itlafi be tilfugo gairi tana mako kakillo jabata o tilfa tana mako den kanko bo tilfe halkego o anda o halkanto o halki tana mako den o halka tana mako ngam o halka o jabata dum to o jama kilo kanjum dum wato jawmirawo herori noddugo jamen hakiloji o farlini bata galgal dum gendam har yimbe marbe hakilo ngal la hakilo kan wato atudum kanjum o biya ulil albab la allakum tattaqun ya onon jam hakiloji ngam wato den ton ukago er fasadu jawmirawo yida bononda shirku hautan gomo wato Allah yida dum non non bartugo bargo ko e bo jawmirawo sen yida dum dum do wato ande bawo seferaku wala geddal fungal Allah hal tan wato buri hulnugo bo bargo nafsu bi adama o wato ande na bara mu'mini do dum wato be amdu dum jawmirawo hal tan on man wato ande yangada dum ko mo wala mo hal tan dum fu ba majum kan yo wi wato ande la'allakum tattaqun gam den ton yaani la'allakum tantahu gam kadi ton anil galli wargo nafsu khawfa gam kulul al-qisas ba tagal qawluhu azza wa jalla kutiba alaykum idha hadara ahadakum al-maut in karaka khayran al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'ala al-muttaqin. قال الله سبحانه وتعالى كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية يوم راوسني دو فرلي دين دو مورن أوي كتب عليكم دو أمرو فرلي دين أما دو مورن أي فريد وأوجب واجب دين أما دو مورن وهو ندي بيتين دو واجب كم هو ندي بي آدم تو هو ندي وحبا برزاري الآخرة تو يب ندي وهو يبو ينجيته خير بيتي واتو هنده هو ندي واجبيره أيمة الأصول مدب أصول يدو سند أكام الشرع دو خمسة تقسيم الأكل عندهم hunde nde kande wajibire Allah sinni do wajibini do mumini do huwande dum do wato lismake mo huugo aksamu taklif akamu taklif dum wiyese nden den wato hunde nde bo do gabalni wajibi go haram nde bo nde haram do wajibi do mako dai to nde to ni hande o hebi o huwinde o yangitete do hen yangada to latake wato ande o huwande bo hisi
to den wato hande tatabul maji dum do hunde nde mustahabu nde yidande o huwande to huwinde o di baraja to huwande bo la yangara do mako do kabal ni hunde man bu makruhu hunde nde wayande wato hande to accinde o himbar jari e to huwinde bo wato hande masalan o la yangada dolu ti wato ande yebre jawabre hunde mustawa tarafaini de dagine hugo de besoin de hugo fufatan wato ande kan jum wiete aksamu taklifi di Allah defmiti wato ande defmitabe enen be ginni dum do wato jawmira wato ande woni kitande wolu woni en kitabu taklifi dum do yai masul usuli wa istimbal wa riga idaji mudum haramu do gabalni wajib mustahabu do gabalni makruh mubahu bo mustawa tarafaini kanjum dum haado do haado jawmira wajibini do modon o wi onon muni enen julbe enen wato bibbe adama no bete kutiba wato furi da farli nama wa ujiba wajibina ma alaikum do modon iza hadara ahadakumul maut to wade yahlirani goto modon to ni o acci jawdi jawdi don o accan jawdi bawo mako o waso wato ande masalan wade yali noy noy alama jima de mayde wangir mako na wato ande badi jiddan o yi nyawuji wadi tampere wadi na yewu don don o andi sin yaw ngul woro ya mako jummai o waso kadi ni jawmirawo bi wato wajibini gasol gol jawmirawo sen ni do wajibini o waso o sanu saruji mako be bandirabe mako ay ma indi wato aya ka kan nasirama de aya ndongu de Allah seni do jibuni aya je ndongu gasuwel wala na dono saroji dum ronobe be wasantake se bandira be ndonata be bi aya man kan nasirama be wato ande aya ndongu be annabi sallallahu alaihi wasallam abo o bi fala wasiyata li warisin wato dono wasantake ko viete waswe do goddo nyawi larni den wato ande o wiya jawdi mako kaza do ko wasani wayne mako to umayi wato ande be do kawayne kaza to umayi be do kawayne kaza dum be gaidaji majum daga nta ko bi adama to yi non o fessa jawdi pat o harmina ronobe watako ko o wadi non be firtan rasuul mako man gasuul mako kam ko mari wato hande se o senda dum gebe tati yebre tata bretan wasuul mako ta yatta don don fu modi be ngida dum yotta sulusuma modi be ngidi wato o wasa duna sulusi bako tammi wargo annabi sallallahu alaihi wasallam bi sulusu duudi tata bi adama wato hande ummana may go den may da be geddal lutugo annabi sallallahu alaihi wasallama bi do ta goddo wasa ko buri sulusu o wasa ko buri sulusu dum wurata o yaadi be junuba bo bi adama se finana dum kanju haado bi jawmirawo farli din alaikum do modon iza hadara ahadakumul maut to wade wato hande wato yahlirani goto modon ay garu bawadana minhu wade baditi yermako wato baditi wa zaharar asaruhu alhamaji wade wangi alaihi do mako to bi adama husiti mayan na wodi wato alhamaji di yiyata o bi minal ilali dum woni o ellaji nyawuji wal amradi fu nyawuji illa jimbanga hermako al makufa kulitedi fatu ande ngendam wondata be maji o yi non do hani kadi o waso ngam jawmirawo fallidini walaysa al muradu minhum ayanatul mauti lataki mu yo majum yi go wade ngam to yottake ha ngar ngara ha ton ka waso yel nafata li anna fi dalika al waqti ngam ha ya ki go mayde kam don ka ya ajuzu o tampana ne lisa ay wasago to fuddi go malaika en awan wato ande azrail don ka o fotay was go hani kadi ma bi adama diga do yamdi do o vinda waso yel mako o resa dum woni on ko kan dum harbi adama o ngam o windi wasiwol mako o resi do be garata be japta jawdi mako o kawayne kanjum dum windugo man urat wato kanjum jawmirawo tongiri dum intaraka khairan to acci jawdi modi be tafsiru alqur'ani luriya khairan do do akwa be wi jawdi duli wobbe wi jawdi famardi ngam wato hande nakira awari fu tafsiru be alqur'ani be usulu tafsir be bahas ni hala wato hande kala wato ko ni hal qur'ani fu no kuje nakira je godde fere hando to do illa godde fere hando to do kasra modi be wobbe bi khairu ha do khairu no foti fu wobbe on wi a
jawdi on jawdi bo wiata ke khairu seto di dundi masin be gaddi asaruji sahabo en be seto acci jawdi dundi ngam to acci petum gato wasifain o billani miskin en o billani wato ronobe mako ngartan jurumbe miskin en anay bo bi adam acci ronobe mudum warta wato dum torobe annabi sallallahu alaihi wasallam yesi en dum ganyadu bi adam wato ronobe mako warta jurumbe kanko on sababu man dum je dum ganyadu won no jawdi dundi o fecchandi fu o lutana be petum ni den dum heataabe e garta dum miskinen kanjo wi khairan do yani malan jawdi ila wi ama jawdi yudlagu khairan do yofti har mana lunga alal galili do jawdi wato seeda wal kasiri du dum fu do yofe do man kalimol man mushtarak ha jawdi dundi be wato famardi fu wa huwa qawlu zuhri dum kongol imam az-zuhri imam az-zuhri dum tabi ijo imam malik fajir mako ko dudi dum modibbo mudum muhammad inda mako kanko wiete watu zuhri lolliri ibn shihab huwa min ulama tabi'in imam az-zuhri wi fatajibu al-wasiyatu bil kulli watu ande watu wasiwol gasar watu wasiwol wajibu to ha jawdi ndi achafu ndi dundi ndi famardi fu wakila kongol gongol wi wi ama inna lafzatal khair la tudlabu illa على المال الكثير وهو قول الأكثرين يعني لفظ خير دوم واتو دوم يفتراكي دوم بياتاكي كوي ناسي ها جودي دون دي مسين جودي دون دي ونويتي خير كان جون كونغول برنا مفسيرين مودي بي يعني بيتو بي آدم أتشي جودي دون دي وان واجبي دوما كو واسو واختلفوا بلوري هادو دوغو من نفتتا في مقدار الكثير الذي تقو فيه الوسيا واتو ما كونغو دي مبفو برنا مبفدري jawdi dundi do den be luri ha fodde dudugo man no yottoto on taskite den di dundi be luri fi migdari al fodde al kasiri duli man allazi taqau fihi al wasiyan di gasolo ato hande wasiyo ukoto her mudum kongol gongol waddi bi wato al fudirham faqila bi ama al fudirham ujinere dirham meje fama zada alaiha e ko beddi do majum waqila kongol gongol bi a sabu mi'a temet de jweri dirham fama fawga ha e ko doynun waqila kongol bi situna dinaran dinaru je sabande jwego fama fawga e ko doynun waqila bi ama innahu min 500 ila 1000 temet de jwi dinaru je yago ujinere dinar dum wadi kongudi muqdariba waqila bi ama innahu al mal al kaseer al fadil an al iyal jawdi duni he andi iyalu halutta khairi wiete khairan kan wiete al mal al kaseer jawdi duni wi al fadil lutandi an al iyal wato he iyalu halutti kan wi fillama wodi goddo fere anna rajulan goddo fere gala li aisha wodi goddo fere wi no ummul mu'minina aisha radhiyallahu anha inni uridu an usiya mi yidi ha mi waso goddo wiata aisha yidi ha waso jawdi mudum aisha e mono jawdi ma foti kammalu kana jawdi mara galo bi salasatu ala dirham wato wi ujine nayi ujine tati wi ujine tati dirham meje gala ummul mu'minina wi mu kam iyaluka iyalu ma bonno yimbe ma da wi arba be nayo gala aisha wi mu inna ma qala allah jamra'uka ko wi intaraka khairan atudo khairu wa hadha dum awido go sai un yasir dum hunde seeda famar dum masin ha iyalu ma da fatruku iyalika atan dum da tawasu yimbe atan dum iyalu ma da holli en kadi be do jahadiyo har yo mujo jambu anda ta jambu sudah ma ko masala ta jambu sudah hokku tu ama ban no way to bo do hudi ha a hu to tona ma ta dan o yi ma to kali mo ni tu mul ko ya ka tu pa to an ne masala pa to abi an mo an ta fi masala ko yi ma wa gedalo yo ni ko ya ta mo ya zania abi an mo an ta kazzab فاتو بنين علي خم مثلا فاتو بي آدم ها آية تارو فمني تدى عليكم فاتدو عليه بالنسي ما تدى عليكم فاتو سي خجوط اندس آية من كومو ايتا كي دومو دون فاتو هند مثلا ايتو ري دومو لورن بيتار من دوما كو بنانو ايتو ري دومو دون حق بيتار كو لورن تينا كان جي ميلو فاتو مثلا وطو بيتو ري دومانا انجدو الله
fato man salam o beeri aliyata an bo andor miran donjo du Allah non kadi mun masalam laare he o yi ato masalam faman hitada alaykum bil ithar mo beeto yi do mo non be haddu go be mo don be haram mata aw iran ko ya ton har min fato ya ke har min ake awshari haram ko le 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 ru ho me ten masalam fato du alay dor ne be tare ma ko do ma ko fato bi manam baati ke baati du du muslima sada alaykum banano ko thori do modon o wi wato hande modon tumiya muqabalatuhu isdan tem min bil gol inna ma betare al hal guna betare kanju kam wato hande adila ko ato go to toya kama isas do ya ta ke betare ato hande min nawaman ato hande masalan kam ba alishiya ban nan go maji bil muqabal biha bil muqabil biha de ko fen dani dum o wi surat e surat jam rawa tabulla kulli alladhi ato kulli alla fil intisari wati tabu to toyi ma awari wati ta goro ta awati ta burna fato masalan fata do yer masalan awati ta kan do wati ta kilo ti adam awasan ta hore mun ke ti ta se wati ti to wata ta tumi awata ni hore ma na masalan fato ande a be ti dagan ta ko ma wata go hore ma da ke ti ta on wata ta kan do mira awi wata wa ko to wa ima hunja masalan fato ande ti ta on fato ande wati ta kan do wi wata ulla kulli alla fato fil intisari ba tagal masalan her wa do intisar hostu pate mudum o wi wata ande wa tarki atu wa li sida be tabo fato wa lam ande anna allah ma al mutabi anna tin do won di kulo berum ti adam wa to kulo allah anna tin do won da be ma fari ate du ma ko wali tanno kan do ra wa lam ande anna allah anna tin do ma al mutabi o do won di kulo be allah fato do hula allah tin do yino kaza o berni o jabata wa to dutu ko allah tin do yi o darso do allah do won di ma ko wali tanno won di ma ko bil awni be wali ne wan nasri di allah tin do wali tanno وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. قال الله سبحانه وتعالى وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة جمرا أمير آتاب نقب فأنا سمعه في بطهون تاتوا لك أبخير والمخلوق فاعد من البكوز الليس ادموني والنفطة بمعنى نفك واجبي هدون دوماكو ايالو جماكو مثلا نعم نقب ايار نقب ايه هلتين قب ايه دي بيب جمرا وامود واجبي جمان سيو اوشنا دي لنن ايه اكون ماكو مثلا فمر اصد اكون ماكو قول بلي داش قل اسمو مثلا نعم نقب ايار نقب ايه هلتين قب ايه هلتين قب ايه تيتو اتو ايه بلي داش non saru ji ma ko talakan ngala ko disni mo do do na fakka waji bi haya ho na fakka ji jidari pasan de yidu go ngala pasan de miskine jirumbe talakan pasan de yidu go asinen pasan de mun do dum do pasan de dum oni ko yotin tamo daraja di salihin pasan do bra umri mo am fi bu nakke fi sabilillah arda sala allah arda tan do go allah ande ramadan tunde wa to ande na fu gi adam anwa na allah se ni do hukuma jawdi di do ri fat ko di ne di es do fa to na sala di ata ke to jayin di do na fata fa to tiri dum fa to du di mun di sada ka ga fa to ande awo di te tum man di te tum man aho ka fa to ande na sala tu do na sala ga mara umri na ke ta sala allah fa to ki da ji e to san ti allah al jihad fa to ande jihad yo ngai di e to jihad fa to ande na fu ga do san ti allah wala tulu bi aydikum ila tahluka ta takal ke nafsu di molon ase soyle nafsu go to tan ki allah di mahala kuye fa to kal di mo allah sen do ta kal ke nafsu nafsu di molon non de hala kuye di adam allah ta ubati usso ola ta chotto fa to hande ha usso o ha to soyle mul hadamu murti go ko waji di do ma ko mana zakani tawre wadani e den de duniya wa mo ha urti nay zakani mo wadi hala kuye masala malabo utina ko wajibi do ma ko ban hande masalan yam nugo yadi di ma ko masalan tu do wa to hande masalan ko mudin ko na kumur ne ala ko ra to dum do ala ta pa to hande masalan hebi ha di kawari har na ko go bangu dina alla kan yo wi wa to ala ti bu di ai di ko ne ta alu ga ha bu be na ki di mo don ne ala ko pa to hande di ai di ko no na ki di mo don ai da tu am ta ko al ba'u fi di ai di ko zaida sila di tawkidul kalam takal ke nafsu di modon
ya sahal fa al hala fatu bi insaaki be tolengol ti adam o yato hokki jinnam jawmi rawo tani do no hokki mo hokku go jinnata te badir ma ko jinnata jawmi rawo yotti wala tu badde kajira inna mubadirina kanu ikhwana shayatin fatu ande suni o ande badir ma ko kam ko yete badir ma ko ho su ho ne fatu ande ma jawdi den wato ande suni sabir ko allah yarda ta ko fatu ande her hunde mo yande ko bo her hunde haram de ko be ke badir ma ko patong gam o yi malla bo hande o ho yato wajibi ji ma ko goddi do ma ko wuni ya ta ke badir ma ko kan jo rawo ya ta da ti u dai di kum la taluga kan wato wato hande di inta ti de jogi ta ko dawre ani nafaka ti nafaka patong naftu ma ko naftu ma ko don na mo wai ko ma ji no ta ji la a a wato ma ji la wato ko ta ki dum ta kam te do wato hande o ma ji dum her ko allah yarda ta ko wi wasan ne jihadi herawaso jihadi nam kalim on allah kamu aw man labu tarki asibu jihadi bi annahu ngam kanjum dum yutawi dum tendi nyala dua ko ne alaikum do modo wa ahsinu bone wasu insanu wasan de mot ene ya adam mun ne ngala de ritu ngai dum do ubar kan de armu ni on mesti en tambor to atagam join ti par annabi sallallahu alaihi wasallam fasan de pura tahu kubu dan le huwa ramadan fa ahsinu bone bonane ngala bin nafaqati de nafkubo fasan de on gairi ha etan nafaka wonu go dudu wonu go ibada fasan de masalan are allah bi ikhlas hadithu allah tuan nabi bi tin ko wete ida are wa allah tur ina fasan de masalan abi ya allah ta do yi amo fakat awonan de wonu woni hande masalan ayo taatinu bo ani da fakat do yi dan de masalan ali dai masalan ala ko diye sulami junior woni hande masalan o di ya di yam awada ta ho de ko yarda ta ho eno allah rabbus samawati wal ardi fi adam wa tu sur min wona de wal mu bana julde fi adam ta ta o yawda o wona julde on ho wakati ma ko julde de de tare en tawino fato hadithu on musul salat bono julde mu dum alu o naati e julde o julde fukel o yawu o de itay annabi do wi do julde a julay ko do yo wadi ma handa tati o yo wawata ko lutino annabi do andi mo farillaaji julde ki adam habda dama anda hunde huwa to ande den huwa de banno de hurete den den waato hande den den do to heba sabara jamaare mana julde go be jamaare ko woni kamalu he julde a to ki adam to julde en sala ma ko julde wonde he amma de timmanaay mo goddu bato wari julde de jamaare julude ko he barajaaji no gas e joye ko julu do fere mun hebata dum do wata de wa asin boone dinna faga ti be nafugo ko ngayri e to nafko wi inna allahu yuhibbu muhsinin allah tini yuhibbu wonobe fato wande wado e boode nga allah do yidi ko mu yidi allah yida dum ni ay allah yida wado boodi inna allahu do rawo yuhibbu do yidi al muhsinin bonobe ayu tibum allah tini do wajjamre أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الحج ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الحدي محله فمن كان منكم مريضا او به اذى من راسه ففدية من صيام او صدقة او نسك فاذا امنتم فمن تمتع بالعمرة الى الحج فما استيسر من الحج فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربي يسر وأعني يا كريم. قال الله سبحانه وتعالى: وأتموا الحج والعمرة لله. الآية جدا جمرا أولي حالة هجو يا إخوان بالعمرة، هجو بالعمرة جمرا أولي رآية جدا سورة البقرة هجو دم ركن والجواء والهر ركن في إسلام جوي. بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. دار الإسلام جوي باو توحيد يا إخوان جولد إزكى يسوم يقعد هجو هجو رواته في آدم عند دمر الإسلام تمرا بهجو دمرا وأمر رواته عند مؤمنين هو هجو. قال الناس: حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. جمراه أمري هاروه واتموا الحج والعمرة لله. سمني هجوري العمرة فور الله تفسروا من بأدوهما بحقوقهما لكن هجور بها العمرة بحق جمورهم قاتوا واجبي جماجم لواتوا عن بجلال ماجم خذوا وردت من بيت تمام لم تمامها عربية نمسك ذاته لك رندے ویتے تمام پاتو رکنو جی من بے مستحبو جی من پرور نبی آدم آنگی کرو سو مائے روچی من لبی حجو ناتی دیور شوال ویتے آرن لبی حجو و اندی تھا تو او جی باورے حجو رے وجبی دو ماں ہو لطو جود اتو آرن لے تو بطل لطا کی جود و حجو رے کا اولو ناکا آرن لے تن اولو نا محال اسلاما کونگ ابن دورات مہین رسول حری کفار مخاطبون بالفروحی كما أنهم مخاطبون بالأصول نزاع بين الأئمة قاتوا عنه مثلا هجورا لي آدم أولاد وأران لي أجود لن أولاد واتوا عنه لي أجود ناو مرار أولاد بواتوا أبالن لي ناو فنجل ناو فمر أولاد واتوا عنه لي أجود جو آري أباو رهجوه قاتوا دوري سواتوا عنه مثلا أولاد أمر وحكيل ناو جنار كوجد جوي kada hauti do goddo hijjore wajibi do mako do juldo pato hande masalan o muslimi do o juldo men wato hande masalan o latto wo o latto wato hande masalan o mawdo na o famaro latto o dimo na o jeyaro o marbo bawde hijjore man o marbo hakkilo na o go na o jinnaro to kuje de joy mawdi do goddo hijjore wajibi do mako pada hijauan dia ada cimminggo dia anggu besar di jiman pasuhan dia rukun jiman ku ku anda wajib juga itu acaman aku ingin se ku anda gila jiman uhura dunun tafsir wa biya al-Qur'an rahimahumullah tapi tamamuha cimminggo tamamuhuma cimminggo hijauan biya al-umrah atau kala gotin buat di feremurum ku yong sejahanggal hijauan feremurum ku lorau yong sejahanggal al-umrah bu feremurum Pasu ni waktu tafsir tamaman. Pasu anda oyara al umratan, awak tak hermaku. Kalau oyara hijau rebutan, kau pun bingung bana ni. Hijau rebut dia kiri di sini sehera sehera dua famu mesti kesunna. Hajul ifradi, wahajul tamatui, wahajul iran. Kau lihat hajul ifradi kan? Pasu dia ada masuk hari, hosan al atau annya hijau rebut awal annya hijau rebutan. تو ہجو سمین وڈا نمرا باورن امام مالک فا امام الشافی رحمہم اللہ کام بکا ارفام مقیم بھی کھن جملو بھی خونہ من بھی نبی آدم ہجو رکھو تمتو بھی ایرانو خوفر اللہ اسگے نبی افرادو بھی انن خوئے سے تمتو بھو اوڈا واسوال عمرن در لگ بھی ہجو در لور شوال خوڑے ارواتوان دے جل قادس یوتران دو
watan de ko bo ne watan de der arande bi lewru hijjore man o hijja hitande den den dum yete watan mutamattiu dum yete mutamattiu don bo watan de kanjum bo her faamu ahmad ibn hanbal rahimahullah o wi kanjum buni ko ngam to goddo hijjiri ifradu be iranu bo farilla itaye imam abu hanifa rahimahullah o wi iran woni ko buri ko wi'ete iranu bo bi adama harminanu al umra den wadda hijjore yewa do man malla bo harmina e didi fu saay goto dum wi'ete iran patande kala ko to be hukmu jumudun ko to be hukmu mudum to ne o hijjiri do mutamattiyan nisma ke mo se o hirsa non non to o hijjiri watande iran nisma ke mo se o hirsa ke tum man wi'ete watande wasalan sai sara ko buri hoyo go man wi'ete mbala ko mbewa keten jottinga la hego saka saka majum wi'ete nagge purdu dum majum wi'ete ngeloba do lismi go do hijirdo tamatu ko hijirdo giranu kam wato bananon onon heba kise usumu bazairi al qur'an do usumu balde sa fiyami alle hijore ngande jowe di to warti dum wi'ete balde sa po dum do wi'ete wato mutamati ube dari no fuki tamulum hijore wato bakani hijore do riya jomirawo to ngiri dum ha do lilla de pat watande masalan ngam Allah bi adama wadata den Allah sarrani ha qur'anum o wi watimul hajj wal umrah lillah to bi adama mu'minu jo den sindo faama ko jomirawo wi do arande kam o hijjora jawdi halal ta ta ho sa haram o hijjora ida hajjata bi amwalin asluhu yasluhu suhutun kunna fama hajjata walakin hajjati al-ghiru patu dunia ho ijo ni harmi na di mada ajambu on ahijri ahijal kan rawo jawata haram ida hadatsa malin asluhu suhutun fama hadatsa lakin hajjati al-ghiru patu ni masalan ya adam haram de kam dunna tu jawdi halal di ma ko patu ta ho ajambu go jambar mo hijira ida wal budum la tanam allah ta ta ho wada dum ngam riya adam bi amu alaji lillahi kan rawo wala dum ngam allah kan wadi woni ke sunna wi ata hijjora man tan watande jinda be tijara ne buran jindunde be tijara no sadan ko ma o jindi hijjora ma ko wal mura ma ko be fulu o heban baraja dum ya anan mu fayna ma ko itto to amma to ni wadi hijjora man tan billahi o jinda dum be tijara sam ato buri ato wi adama dem sindo o lara jom rawo wi billah kimina hijjora ko wi ke hijjora mu fa ko sudu allah ya an yawatu tawsana go allah rawatu hande o umridum fatande hijjego yete hijjore ha e kon man al hajj fi lugha al arabiyya huwa al qasd wa al murad bihi qasd bayt allah al haram fi ibadati makhsusatin bayyanaha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam anna khudhu anni manasikakum annabi sallallahu alayhi wa sallam hijjore hitande sapor hijra mudun wa ta ko se watu hande ko de hijjumodon her am annabi jowani dum fu ko wi'ete rukunu bi hijju nayi gotel man fu to waɗaka hijjore mako man woni wo intako harminago ko wi'ete harminago ɗum anniya saha nden o worta limse mako fu o gorko kam o haddo haddare o mojo wato o harminama hijjore ɗum wi'ete wato gotel man ɗiɗawol maji ɗufago suudu kawa ɓawa o darake arafa wato ɗuɗawako ifaba hanju wi'ete rukunu masalan nonnon ato hande masalan yaabu safa e marwa ɗum nokkure andande nder julurde makka masjidul haram woodi nokkure wiyete safa woodi nokkure wiyete al marwa hakkundere man ɗo yahugo sodi joyɗi ɗum rufnore hijjore on darago arafa darago arafa wato ɗum rufno ɗiɗo nayi gotol man to waɗaki hijjore fatorimo ko o hirsi ƴoji ɗum sotantamo wato hande kuje ɗe nayi tan dole seeɗe tawe hijjore mako e goɗɗi bo woodi kaɗaɗi he hijjore masalan toni hande oɗo harmini o waɗata ɗum to o waɗi ɗum se o hirsa o sooto ɗum bo se o anda dokaji majum wato ni wato hande masalan dewal kongale ɗi adama waɗata se to warti o andingal jamirawo ɓe onon mumini en cimmine hijjore al umra fu ngam allah ay adduhuma bi hogogihima kijjore bano hijjirte dokke ɗum ɓe haqqeji majum jamirawo ɓe fayino o se tum famastaysara min al hadi toni on faddama e hijju moɗon on kaɗama yettugo makka goɗɗo harmini hidde o yotta makka wato hande wato o haɗama ko faddatamo ɗo konnejo wato konnejo on faddimo her lawol banano konne en faddino annabijo sallallahu alayhi wa sallam amal hudaybiya
عام ستة من الهجرة كتان تجوه قول هجرة النبي صلى الله عليه وسلم عام ستة كتان نواتر النبي دواتر النبي صلى الله عليه وسلم إن المنوني إجماعا فني عند كنة جوان قد قد وحدي كتنا وحدي الله وحدي مولتوك مكة قاو وحرمناك فاتو هنن مثلا جود دون حدي مو وطن كفرون حدي مو قوة صاحب ري ومراك حبدي قبير ونوان مثلا وحبتا فاتو هنن سنية قد مو دون حسر دون حدي مولتوك مكة وحرمني وطن جود دون قد مو حدي مولتوك مكة وحرمناك وحبتا بمقل وغيها وجالب وحجيها وطانون اللا عمر مو ادكت هبن كوري من تطن وحكا هديا هديا عند إمام مالك لي عند مستحب رحمه الله عما ينفد لي واجبي فاتو هنن مثلا وحير ساعات ولقى ودكي فاتو نيجون راه أمي ومهاد مثلا ويواتو فمستيسر واتو كهوي أي تيسر كهوي من الهدي دموني وهديا هدي دواتو دم كسم جين سمو ردمون يفيا الهديا وفي عليكم من جوموتن تون فدام وهو شات مستيسر دويتي فيت من بيتم بالا وبو عتم ديوا نجيت سيت سكما سك سكما نجي نجي قد دم ما نجي سنجلوبا تني قد فداما وفدراما بعدو كن يجوا حد مولى سبما كبا وهر منك نات وهر مناكي فاتو تو هر منك تو سرورا ومي داينو هيجوغو ليس ما كما موريسي او هيجا اني هاندي مثلا هيجورين دو يارن دو ند فريلا فاتو فداما هر لاول ودكتو كانو بورا من توتون فاتو هيرس فاتو هاندي هديا فاتو هرسوا هديا دو ابو حنيفة رحمه الله الامام العظم ابو حنيفة هرسوا من دو سيو نرد دا حرم فاتو سيو نرد دا هديا ونرد بي قطع يارا حرم هاتو ويكي بيتك قطع من بيتك انو كوري واتو هنده مثلا دا هرستين دن ادكتا روحية رايو ابو حنيفة رحمه الله اما ايما ان ثلاثة امام الشافي والامام امام والامام مالك امام دار الهجرة امام احمد بن حنبل كم بسم النبي واتوارنو كورن دي وفدامن تتون اهل ستا وهذا ايسر يريد الله بكم اليسرى فاتوني واتوان دي تو دكتي فوني اميت اي مهجوغو دي دي سائبا واتوان دي مسلم تو اهو تهر ماكو موجو يوم تهجو ريو هجو واجب ني واتوان دي تو سرورا تنا او سرورا ولا كل سنو ويتا ولا تحلقوا رؤوسكم تمرا اسمدو ولا تحلقوا رؤوسكم تاتا دين حالا فدكبو نمت نعم كنا جو فدمو شهد ما كون يني جو قال ما كون يني ولا نو هجرة نقول جمو مثلا لا قدر الله من لقو يو فاتو هندكو يا رسم بشانت وما فاتو وني فاتو آلقا وإثمان وني وحباي من لفير والو حباي دون فوتن بشانت وفاتو هند النغاتي قد فدمو حباي يتقو مكا نعم كنا جو نعم هبرسم وسيلة نو يبترا ونقلب فاو حرميني قبو نيوي كو يي يكون نمت نعم مثلا dan bo imam malik ayo urta saharam mako se udaktira be al umra tahun din atawun tahid juga mauri hakadara ayo rahimahullah abu hanifa li ku qaddimuhu nama qur'ani fa in akhsirtum wala sarraha li adun wa ghairi rahimahullah jami'an fa in ahfain akhsirtum sunni un fadira ma be konne fa tande fa mastai tara ko hoy min al hadi hadi adun wa kan ye sembala wala tahribu rusakum yang merawat seni yogi tak lalap lekut jamudun patok ia ada melapak tak gasa mudun tak lalap lekut gasa mudun tuan harmina ke hal untuk di anik harmini kita mulwana watwana kumallah tuhan dia fadda bego ikungu di hamudik le kita tak lalap lekut jamudun hatu hatu hadiah yuti ini hirsete tu abu hanifa jungi tibi sehingga nelbe watu tunga nati haram denden latu hatu han dia fadda bego lalap tak gasa mudun wala tahlibu tatallabu ru'usakum gasajim hudun unuhada indudum anda dum halunga arabiyya ya ikhwan dum majadu mursal gasa undabete nam gasa erhore on yusalan tatallabu gasajim koyam hudun ni hatu hadiyawa yukir nukure hirsete la tatahallalu ni muradu masalan tatandakte halakatuhul mahaliyya wabi la tatahallalu فاتو لا تتحللو تاتواتو هندين داكتے اللہ لا تتللو تاتا داكتے فاتو تون اکرمی تاتواتو انگورتا حرم مولون حتى يقوم الحلوها هدية يتو هدية انبولوانا ما شلده نكر الوجمود محيث يخل دفوه حرفت بما تواتو داكتو وهو مكان الإحسار نجيت قنقل مالك شافي أحمد
amma kon gol abu hanifa be to ganati haram ngam gala di makka nayfu e bi adama wardirhu o di ha hududul haram woni goddo man nedda nedda ngawa to ganati ra ganati fu o yi kaje to ganati haram tani men o darta to dum rawa abu hanifa rahimahullah o to ra ilma al ma wa nayan riya ta mahillahu ay hasi aw faddana go ay ahli gunden o laba hora ma ko dakta non annabi sallallahu alaihi wasallam wadino wa bihi akhlu tahlil de ma dum dakta ki kiwa tan de gasara sa kitan de joye gore en bolino kenya annabi jo e ha al umra e barna makka sali e nata nata makka fe faddama hudaybiya annabi jo umri ma tan abi faman kana minkum maridan aw bihi adan faman kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fasidiya Nila tak masalam, buat harun nak eh, buat hidup kaji buat hidup orang nata, orang nata tu orang orang nata lim sekali sihir, allah bertanya sama aku, dia buat harun ni, oh hanya tak aku, oh jadi aku uji, pasal dia kujadi di dandi orang nata ke, jangan rasa seni tu bila makan, nampin kumari ban, nyaut modon orang harun ni lebih jorak awal kumra, tu buat dunia, pasal dia masalam yang gunggu kor, animus allah bahoran eh, malah horan mande nawan. Aku hobi sama salam. Kalau nanti non malah cendi, kui di. Kebetulan nana di duodi, kui di waktu cendi berharap orang aku sabab uji pakai aman. Sahabu jangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kau bunuhjara. An Nabi jatuh waktu anda walau bapaya anda itu waktu anda arsangiru kono arsangiru jahangal waktu itu jah. Alumrah Nabi jatuh ini moyo. Waktu walau bapa waktu anda bapaya anda mahu walau fufa itu walau bapa. Nenek dia tu anda cendiki tu sama yang orang aku uji. Anak biju jami mubani. Ayuh di kahawa murasika. Anak biju bimu miroji jahujir orang aku di tu thorena. Patu anda cendiki di tu thorena. Kau di tu thoramu. Anak biju sallallahu alaihi wasallam rahimun rahim dia sama yo. Labu orang ada asoto. Alab orang ada tu anda asoto rubeh susu. Kau tu nyamnu miskin enjoy bo. Kan jumlah sejumlah ia lo, waktu anda faham kan, anda sembari dan allah tu dunia orang orang awihi adam mirasihi, oh waktu wujud orang mak terra, waktu masalah dunia tu orang, masalah hal ayat fevol masih, masalah ayat fevol wujud saya fevol masih, waktu hari lebih hari hari macam mana, fevol cahat mungkin tu dunia tu fevol sudan hoyong tu wujud tu saya usota, masalah mana boleh dunia tu waktu anda tidak ingat macam, hari kabu kabu malin batengi. Osudain ekahan jawat anda naal laku, tapi atau contoh fahalaga gotuman lah ingat maju, kini ihram ingat karmina kigo, tu dua mahko kadi, kini atau sota go, ini allah ingat sama aku se osoto, tapi dia pun alaihi, atau sota hari tu dua mahko minsiyan, sota hari ni umunyo suma go, osuma salah sesi ayam yang letasi, aw malah go atau anda sadaga, malah go ini dua mahko atau sadaga bisalah sesi asuin sahujit tadi. Patu sahau argo darbu mudin najen nai miskin enjoy go kalau miskin joko hokar mudin najen di ini patu tu moni patu moni doma patu suma kibo aw sadaga jin aw bisalah sadi asuin patu ande anjoy se sahau je kati mingali bi duitin baladi urna patu ande onara kupuri jala go kui eman gur diatan moni jabi dun guri eman hokar umbo alasit kati masa ki miskin enjoy go miskin joko patu mudin najen di ini kanalum Kuhirsa, awak nusukin mana buat atau nusukkan juga jahil suguh sambala. Mana buat hirsa lagi fongelowa, aida fishatin hirsukin bala. Wa awal hadoh dari takhir sunnah buaya tak ke tertibu, buaya tak kese tua ataroh. Mungkin uli bisa kemaju buah dan tuh sumo tuh, tuh nyam dan miskinen, tuh hirsan. Abi awal hilabihi man halakan gairi uzrin, dianna hu awalabil kafara. Hei ti nama jauh mubil dolbe mau buat atau lakukan nombor. Kau tu mengelak ini menajil dulu, kan kau mempunyai hak, waktu anda wajib aku, sota aku, kan jauh itu dia kau bihew kita nama orang man, masalah kelak juga sama mungkin gairi ujian kau lulus jil dulu, dia nak hukum kau mau dapuri hak, jauh bilka farasi kefergal,
وكذا من استمسك من غير الحل نن تو غدو ويلتي نوريكي فاتو ويلتي نوري دي كان ادي هجوري كان ادي غوركو سدكاكو فاتو اني مثلا بورنا سالين سي فيليبيه ودو هتاكو فاتو اني مثلا او جتا اودي او هي نتاكو فاتو نن تو ويلتي نوري دي كان ادي دي كدي دي بنا اندي اوري اوردي نوتي من لو بورني لين سي فيليبيه مالا وجاكي فدوهن di uzrin gam geldul wa idum am gairihi malla botana geldul tarafu meedo wa di wal tare ulis muse o soto robanni o sota ki o jangide deedo o jangide deedo habi tiladu la ko dum wata gam to kanum dai nan mo dinahu ngam toni hande bi adama yi geddal datti ningal wato toni o datti ni geddal masala nun kufru yo mira wi faida min tum kon ho konnejo ayu bi ila min tumul adu wa bi an zahaba ken konnejo ken du don be sudu ka ba go ko fitina hijobe de ha pani makka konnejo wato hadibe ni on hol ina ken konnejo go ko bawlan yakun malla wala ato faman tamatta bil umrati ila al hajj ato ni tuni on bel kinara ke bil umrati bi al umra bi sababi farangi hi me sababu karwa go yalo al umra ato kan dirun tamattu masalan ato minha daga al umra فاتو لفروا أبو أتو هجوا أتو من هذا قالوا ربي محظورات الإحرام فاتو هنيا مثلا بكر أديو أتو كرمناكي قال باتو تمتو فاتو هذا أنا ما دوك هجدو إديو ولا ثان دنتو ودي ألمر ما كتو تيميني ولو رانو كذا أدي جوهم تلسو وين تناك فاتو إلى الحج أتو هذا حج أتو عار من أبو هجوا أي بأن يكون أحرم بها في أسره وحرمنا نيو أتو هنيا مثلا الأمر هذا بهجوا kama taisara min alhadi fato ko hoy dum woni hadiya ko hoy dum woni hadiya ngi no ko dum hadiya yete mbala ko mewa de den jottu ngala hego dum non non fato hande ko lati saka mo nagge ko lati ko dum bo wa to hande ngelo ba o wi huwa shahatun mbala on yazbahuha ngaw ngaw hirsa dalum ba'da al-ihram bihi fato ba'da al-ihram bihi ba'a harminan bihi jottu dum masaba shafi Imam Musyudi rahimahullah tanko tafsiri al-Qur'an yang jangka do wa huwa ahdul jalalai jalalu indido fato al-jalalu mahalli bi jalalu Suyudi fato ohara ayu jima ko do hauta be rawi Imam Syafi'i kanko do yayo to goddo wadi tamatudo to har minan hi joint wadi hirsan ga sa'iman han jua to ya ri hadu ba da ihram bihi wa an afdal kubur yawm an-nahri inda julde amma Imam Malik sa hata ko to hir tinga gam le amin nahri gam Fatu sahat aku atau sahku man Imam atau Imam Malik ada iya yo. Fatu anda masalan se atau yang mana hari mana hilang sahun. Abi famalam yajid muhebai muhebai al hadiah hadiah. Fatu muhebai hadiah mana se denggala. Man labu hadiah mana orang gawalat. Tukut sini tun bukari usuma bal esatin yang lehiju. Ufu labu kohani. Daga asuban masalan daga jiwa goreni. Dan hebau hisa sumu wa yandi arafa ganyadun hijyo sumu yandi arafa dan an nabi sallallahu alaihi wa sallam yandi wa hijya a arafa usumai kholien yo leo salmi yandi sumu wa yandi arafa kam sewa ato hande na kijyo gondwa hamudum kaimon wa ato hande sumu wa yandi arafa lati hamudum botu amma masalam kijyo gam hani yandi man usumta ga umara nasada umara sembe heba na wadira doa wadira ibadah bimako amma wa kijyo doha arafa wadu sumu dum ganyadun kan dua tuhan di paman dan wajib muhebai al hadiah hadiah wali fabdihi ngam hatu gomagan gawala tu awman labu fabdi samani hi ku uso dirawan uwala dan bulis min musya usuman yang esat indem yang lehiju siyam falaihi siyam salasati ayam yis macam usuman bal esat si haji nekure hijuman tonton kan umbu usuman dika jere gore tu putih mena jere tu sabre nam hawa kerawa yawma arafa minyalo mara jere na yabrilai haji yaitu yawma arafa وفي في حال الإحرام به وصوما يلقتت في الحج أرياك هرمنا تهجبه ويجب حينئذ أن يهرم قبل السابق وفي عند مثلا واجبي فاتو عند وقت من هرمنا فاتو عند يسو جوير دبر من ذي الحجة والأفضل قبل السادس وقرما وهرمنا يسو جوير بور لكراهة صوم يوم عرفة نغمي قواتو عند صومه عند عرفة ولا يجوز صومها أيام التشريف dagata ko sumu go ato hande masalan sumu nyal e man nyal e tashribu fi asah gawla shafi e bun go sahabo ko ngudi imam shafi ko ngawa to wodi ko ngola malikiya daga nan mo suma ya mutashrik
ko di dure masalan ha don ayinde fiku halande wa to nyande hijoro cimata alhaju asru ma'lumatun don le don cimata pato don cimman yande do jena sapporena ko atora gare ayyamu tashrik ko akhir shahri nizau man wadda ta do do halakan mu biya jibudo nan ta ta to warta do suma de bahaw nyande hijju pato kan yo wi wato suma de wato jiri dabra kam ngam jiri dabra nyande ta dilu ti hidde sapporo do kon go ni golwa to hande ayya patu ne bi bi ki man hata pore patu kan dum no wi ata ji buha to allah wala wi wala ya ji daga ta ko sawmu ha suhu go nyalle re ayya ma tashriq nyalo ma je tashriqu nyalo ma je bawo ji le hale ala sahi do kun go sa go gaula syafi go to kon go di imam syafi di di wi wa sabati ni jar jatun patu ndem tumon do yogi di don ko di patu di lati sapo har mo heba hadiya batu tamatu ko ba do dira fa to wadi hijjora ma ko do dira ki do dum se anda ko de ha hijjora ma ko masalan dum o hijjata no hijjira metu dum bo do na ta dewal de jahala ku alla jaban taru fa to ko dum e har dewal se bi adama anda no gal woni o huwa gal dun gal woni den wa to tamma jabane go fa to bi adama anda ki ta hunde do wadan non non dum asar mawde er ma ko sakko hijjore jahangal dayingal jawdi duuni den o hura dum be majjira nay ya mau anda dum masala hijjo hijjo ya ke hijjo wari ramadan do tin mino rumeti ti je goni le hijjo nati baddo ani a hijjo ho tasko ato masala ko ni ho tasko anda ko ni hijjo no hijjo ta ta tane o ha warta o huwa kula nalla ta ki sama tin e je wedi di dara ja tun to ni on ko idi ila wa kan ko fa no ku je mo don maska aya je en janda do hande ko to ki hu ala hijjo man tan ti fa ji hijjo re ya umra ikhwan ijara ija ila watani kun tu angar ke wa nukura modon kuma jeri takiro ni nukura on maka on gairi ha ko tono mare bila kongol wi ei patu mana man ija fara tu min amali hajji tu antim min kure hijji pati hi kifas man gaiba ko jihad ha tha bi ro haro khat kitab man ye ita ko achana bolwana ro dorana wa tu an dewa achana wa tu an dewa gai bi jo lorana bolwan te ro kitu asharat mi ta mira de atu mara wa tu jeri tu hauti be tati hande wete wa to hande suma yaji balde sappo nyalde sappo ay jumla jumla taakid lima gamla ha dum jumla kambi dingo ko arti eso nam kata wala en yama ko do wani o wi wa to hande wa sappa tin do gimana au fa to kan dum no wi wa to tin ta ta tun kamila nam ha dum la to nasi ko di gumi de nasi ha wa to wa to usul hande wete de nasi don ko di gumi de zahir ko di gumi de muawwalu fato dum anda dum masalan do dum nasi wala yakam dum gaira nan to nan no goddo fati go aw dum wa sabado dum nana aw nemi wa nasi o wiwa to ande fil ka asar dum kamila dum lati nas la yakam dum gaira zalika al hukm al maktub wa ya to ma da wa to ti to bolwa do do mun wujubul hadi dum woni wajiba go hadiya al siyam ko wajiba go suma ala man tam ala man ala man tamata do on batu tamatu to goddo masalan masalan wa to o wato hande masalan tu hadiya wadi judo mako ko sumay to wadi tamattu ko wiyete tamattu wadi al umra nder lebbi hijju goɗɗo masalan baado o yahano wato hande al umra nden o sabbiti seeɗa o wadi al umra man jemma julde o wadi al umra mako jemma julde ni o latti mu tamattu to hijji hitande man ngam o wadi al umra mako nder lebbi hijjore lewru julde yi'ama nden wato jemma julde man on o wadi al umra wato hande masalan to hijji hitande man ni wala take mo tamatti o ngam wal ya to al umra ma ko den lebbi hijju ko ngam wo to tan den tamatti te to lora o ho ti hawa ko fa bi don lakin do kan gorra ji man tamatta ba to ha de man adda umra ta wo fi asul hajj fa huwa mutamatti on ni an de masalan o wal ya al umra ma ko den lebbi hijju mutamatti u bisma ke mo to hijju hirta ani de man dan yakuna ahlu hadir al masjid al haram fa to tamatti do bo do dan yinda fa ji waran be diga dai dum ya makka na yinda berni ol makka dum wodani wato hande hoɓɓe wini man lam yakun ahluhu mo wato hande mo lattaki ahluhu ɗo nafsu wato mo lataki yimɓe makka ɗum won mana liman yakun ahluhu hadiri masjidil haram mo lataki yimɓe makka oɗo nder hoɓɓe wato warɓe on mo lataki yimɓe muɗum yaadiri masjidil haram na o ko ɗo yimɓe mako ɗo makka na kan jon muradu aa ɗo na wo yimɓe mako ɗo makka kanko bo ko ɗo aa muradu mako o lataki o makkinkejo wato o war on fato bi an lam yakunu ala duni marhalatayn duraa shafi fato shafi wi wato hande masalan to laatake
bakin ya to hande nyalla hiraje de gelo di yara taka fu goddo makka to ni wala taka fu ne wako be makka buran nyalla hiraje di ya to ya di gelo di taka fu goddo makka abu hanifa rahimahullahu ta'ala diri dum be mi gaatu abu hanifa ton diri dum be mi gaatu ata hande be ha mi gaatu ji ata hande har minte wi ato min al haram ato ma khala thaini ha haram ogi inda shafi'i imam shafi'i fa kana fala dam alayhi tanata ke ata hande masalan odon aku ne mako be maka duna marhala tayni do ko goddo maka wala ko ndo mako wala siya suma wala hiddi wala wain tamatta ko wadi tamatu wa fi dhikri al ahli isharun bi istirafi al istitan wonu go ahlu do haado wa to dum ma tin go ko andin go masala no hidi naati won go yar maka wa nafa kunde ada wa gama gam da sunil haji wa lam yastawkin wa tamatta fa alayhi dhalika huwa wa huwa ahlu dhalika al shafi fato to goddo yehi makka faɓɓi daga le di siwa nden wato ɓawaɗo no wayi tamatu o wiyatake o goɗɗo makka faɓɓo nde ɗo wartirtama goɗɗo makka o koɗo tan hande o wi fala waɗama wonɗo o faɗɗi gam laatoyel hajju yeeso lebbi hijju bana o yehi wato diga lewru chaban ko bo o yehi diga wato hande lewru wato rajab o faɗɗi ɓe ramadan huto ton nden o waɗi alumra mako wato nder lewru shawwal o wiya o latti bana makkinkeje o lattata o koɗo man tan kanjo woni wato wala mi sawtin wato hande wato o lattaki goɗɗo wato mo watin makka gono o yeru makka fatamata o waɗi tamattu faalayi kanko ka lismake mo dalika ko tindinago wato hande masalan hirtugo lismake wa hirtugo ko sumugo go wa huwa ahdu wajhaini ɗum wacuji ɗiɗiɗo gongol safi inde safi fasani wajhuwol gotol go la wala ko on domako wal ahlu kalimawol ahlu a aya ɗo ina yatun anni nafs ɗum so hoore goɗɗo wan ɓe hoore mumni wongo mako yeru makka وأولهب بالمتمتع فيما ذكر فيما ذكر بالسنة القارن قد هجرت بجيران هيوتنا ومتمتع إن سفن دقارن إمام مالك إمام الشافعي آواتهم بقام جمع إن حديث دي النبي صلى الله عليه وسلم بقام ريو هجور إفراد أوري حديث دي قال لوري النبي جون دي ورسن هجي وهجي دي بصحابه إماغو حديث دي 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 شاهي فاتو سبو من لوري من ولي be fadde do potti ko goɗɗo hijjoni nde wasuji tati fu hijjore mum saahake mbarjari heɓake ɓe luuri hen ko ɓuuri imamu shafii ɓe maliki kam ɓe mbiwato ifradu o ɓuuri wato goɗɗo waɗa hijjore ifradu tan nden o waɗa al'umra go tan wato nden wato hande masalan imamu ahmadu bnu hambal o faami kanko ɓoyer faamu mako masalan tamattu o ɓuuri goɗɗo wato hande masalan yara tamattu nden wurta aram muɗum jooɗo wato yaake hijjore wato to waɗi o harmina ato o wiyete mutamatti o ka hirtan ato hirtuki wajibi kiɗo dow mako enon noon ahmadu ato abou hanifa abou hanifa numan kanko bono o famiri o wato ɓiranu goɗɗo ho ida wato al'umra ɓe hijjore fu saa e gote malla bo o artira anniya al'umra nden o wadda hijjo yewa dow toon ɗum wiyete ƴaawi o wi wato kanjo o wi alɗarino baɗɗo horguɗo hijjore muɗum dow al'umra bo o hewtinama har o hirta ɓe o suumoɗo fato hande to wala ko hirta o hewtinirama ɓe sunna annabijo hadise ji annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗaari mumen o wi wa huwa man ahrama bil umrati wal hajji ma an wato howirɗo anniya wato hande hijjore muɗum hawti ta e gotel ɓe wato hande labbay kama ko hawti ta e gotel ɓe al umra kanko wiyete qarin aw malla bo yudhilu lhajja alayha qabla tawaf o horga hijjore diga o siwa ɗufa go suudu kawa fato oɗo nder kuuɗe al umra man ni oɗo nder kuuɗe mako ni nden wato hande hidde o ɗufa suudu kaba o horga o wadda wato hande hijjore o yewa dow ɗon kanko wiyete qarin ɓe ɗiɗo kam lismake ɓe hirtugo wato lasim to hirtaki man heɓatu e suumo balɗe tattu nder ñalɓe kuuɗe hijjute gartu e suumo balɗe joyeɗiɗi kanje en jangguiɗo jawmirawo timminire a ɓe rentigoɓɓi adama en adama ko wato ɓi adama to nani o umri ka ƴaɓɓu bo o umri ɗo hura noon to ƴaɓɓi o yangguitan ɗum kanjo o wiwat taɓullah kule allah fima yamurukum bihi har ko jawmirawo umrata on umroji allah ɓuuri hulnugo allah seniɗo umri cheyɗano sujida cheyɗano sali suddugo suddere woore allah seniɗo riimo ha abada laanimo jumnimo nder yite sababu luutugo umrore woore wato to a laari ɓe haade allah seniɗo haɓi abina adam alayhi salatu wassalam adago leggal ɓe o ñamigal allah yaafimo fataba alay wato ɓi adama andeta to allah seniɗo umri toni o luuti umrore allah seni o luuti hunde ma findire wajibiji gue baaɗi ɗum gedde mbawɗe ɗum fotan fato hande masalan ɓe kale ɓe kaɗaɗi fato baƴƴeteɗi allah haaɗi hunde goɗɗo waɗi
faso Allah sene do umri hunde o wadayi dum fotan tunugo majum her Allah kanjum dum jawmira abi wattabulla kulli Allah fi ma ya'muruhum bihi har ko umra taw dum o yan hakum anhu e ko hada taw dum kulli Allah ta sale har ko umri on ehe on kuwayi dum kulli Allah ta sale har ko hadi on kon dum faton de en te lutugo mo wa'lamu anna Allah shadidul iqab ko timmini aya be kalkul kunningol ande de yomirawo seni do saata yangadajo ko saata yangadajo doni on andi man sa jabe lutugo mo e kuude di doye modon wato timmini hijjore na waata di adama anni do hijjan o hijjira be jawdi tenni halal ma ko taw hijjira be jamba denden wato andan o hijjirta man o ya ko annabi do sallallahu alaihi wasallam andi wata kuude goddo jabe na o do wada non non to do wada non non do hewata baraja kugal man jawata ke fu o ho e jawdi haram o hijjiri nafata dum hijjirde on o jafti goddo saata e jula der mare dum hijjirde on wato masallam ko nan dibe man ki adama masallam o anda wato hande jawra o rewata kay mbo yimo kaza wato o hu wanga Allah enon non kugal hijjuman o anda gal tam o jamata san o faala tam o dum bitan no o do wada wana yum do watta o ye bi hore ma ko o wada ta ken non wato no ku e jaborte do sayyidi adama la ta masallan o anda kugal man banu annabi je yottiniri den o huran gal non o wada bu anniya gam Allah na gam riya kanji wi'e ikhlas den jawmi rawo ken do jaba kugal ma ko dum wi'e sababu jabo kude o be jawmi rawo wi walamu ande on mu'minin annallaha shadidul iqab jawmi rawo sa ta yanga daaji liman khalafahu har on duutu do umrore ma ko haade ma ko ti adama ta ta jaba e babu ge e babu atande dewal mudum yefu go dewal mudum fotan wato ba wadi ago kadaadi gam jawmi rawo to hadi hunde ti adama wa inde dum geddal mangal non non to jawmi rawo umri hunde ti adama duuti de huwaay dum geddal mangal wa khairu misalin da ko en dolulo wato saydan walla umri musi de rawore o luusi Allah ri mu ha abada laru ta fe ne dum be khale Allah tan do hadi annabi adama alayhi salatu wa salam fataba alayhi. الحج أشهر معلومات ومن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوا يا أولي الألباب. قال الله سبحانه وتعالى الحج أشهر معلومات يوم لا رسني ذريته هجوردون هجوردون وقت ما دون لبجبو أندادي هجوردون لبجي أندادي تنجو ويته لور جلدان ورسول صلاة ولور ليها لوري جيم لأندل رحمه الله لوري واتحار لور ليها دون رفونا خوبوا واتحان لسفوتان خوبوا يلي تشريقه ناتان دون أقوالنا هايم لأندل سبب نور المعطمان والفائدة bana sabbitinno kuure hijju masalan ehe bana sabbitinno dawaful ifada en nanndi dawaful ifada ɗum rukunu nder hijjore to sabbitin ɗum masalan ha ayyamu tashriqi wurti to wiyete bo teluural maɓɓe man masalan wato mbino masalan wato hannde aragare lewru fu o waɗi ɗum nder lebbi hijju ɗum ɗo wiyete faidatul khilaf jawmirawo wiyete jawmirawo wiyatera ayata alhajju hijjore ɗum wakkuhu wakkati muɗum ashuru maalumat ɗum lebbi wato anndan kuuɗe hijju ɗum waton nder lebbi anndaaɗi anayi goɗɗo harmino o woodi nuran goɗɗo harmino diga lebbi masalan hijju naatayi hal harminaago maako man fiɓanna fiwata wato o harmina diga nder lewru ramadan ni kanko oɗo nder haram maako wato annde masalan ɗuɗo hanayi o rena hunde fu e wakkati muɗum seeto lebbi hijju naati seeto sawwal naati masalan hijjore woodi wakkati woodi bo nukkure woodi nukkurere hotete haram woodi bo yaake hotete haram o wi wato annde masalan bana harminowo haaɗo diga o yettai miiɗatu o harmini ha nokkure maako masalan diga o yettai miiɗatu ɗum fu ɗum akowaru masalan woɗɗe mbi ɗum sahoto makko ɗum haanugo wiyadama harminawatoer miiɗatu annabiɗo sallallahu alayhi wa sallam o wanninen en fu he goɗɗo iwri makka fu wato ha o harminta ɗihirnange harmini er nokkure ɓeytende jofpa nokkure wiyetende jufa nde ɗo fendani nokkure wuro wiyetengo raadak amma ha judda woni ɗo na ɗum harminorde wato yimɓe hirnange hedeman annabiɗo sallallahu alayhi wa sallam wato annde masalan ɗum dattaki ɗum ferniwol mangol ba jotta masalan
fato ande ya keman himbe hirnaage fu be iwrande wato baytul muqaddas ni be tartan maliya fato ya wato ande masalan he sahara usina ni be ngarda felle di sham be ngarda zuhufa fato den wato dina allah sini do ka koyta annabi do wanni ni fu o mi ko mo her waji ni fu to ton wato ande mi gaatuma ko woni to goddo waddi ri her wato ande inda madina ma o ho sahara ma ko mi gaati inda madina purna inde di meden fu iwran madina ya julay julu be annabi sallallahu alaihi wasallam inde ta makka be karmina ha minno be inde madina ye te du fato dil hulaifa abi ya ali kinno qur'an dane ko mi madina to dum illa ke goddo o hebay fato ya go madina to ni wari judda masalan o jiddi wa ta judda masalan o andana ro har minno be kam to hebani mo kam o ya her har minno be daya tiro wala wa tan masalan tiro wala har ji fata ji da masalan be ha de rab no kura rab ko wadai anda to dum heba ke sunutar fato mar be leddi man to dum ana mo non fato masalan non buri e to nanon o anda o sali mi gatu kam fato to yeh makkan non do nismi mo wato anda o sali do kawol goto to har mini ha ji da masalan do ka te o hinta fato to nismi wato ande hin to masalan dum do pat ko de hijulo se bi adama tingine fato hande tawe jangete yanta fato hande masalan fite wawa dum ngi to hugul dum do hawti be ko daatu masalan o dum mahe kawe o ya hel derni ji masalan o dum mahe be dum dayno o ya ha wato jamaa je hawta to dum te me daayi ji masalan dende i fere fere ji wadda na mo saklere andal go wala fato wada ko ibada ma ko non non dum haana o majje be ji ma ko masalan to haani to juhuti ji fato hande masalan ki jo pat kam to wonte fannon be andira ya ke hidma be fato ande andu e wonni sa masalan babu ji hidu wiite ida adama anda ko hidata anda no hidirta be kitama jingo jawle ma dum mere to ni kugal i adama to hidu o nanda o yerganta ke jingo wonde jawata ge non non pure hidu to sar iji man warai o torra ke mere dum do wato haani wa san de i adama fato an ya hidu ko haba ta fara to ande o anda dum andalla ngal يوم راوي الحج يهجر معشرون لبي معلومات أنداد لور شوال ويت لور جلدان وذو القعدة خير ويت جلد لور سلطران وأصل ليال من ذي الحجة إذن ما ذي سبها لور ليهاج من كنغ الإمام الشافعي رحمه الله فذي لليام كله ولف مار فاتو كانت من بوتدور الأئمة قال ثبت دفول هجوء وعطان يسالاق ويالي تشريق سالاق جلد ليها hal wa dan wa tan ne masal ba wa jinde la handa ne bi ji ji ye tena malabo hala wa to du al umra dan ne bi la dan ne bi ji ji go to wa ji dum wa to handa der le wala haji ba wa ji jore go o taskite de um tamatuna kona um tamatiu dum kalamu in dal fuga ha rahimahullah yurja fi mahallihi min nuran yarnu kuraman aw faman farada ko mo ji wa to hande anniyake ala nafsihi do hore mun hijjan ko mo ji anni hijjan fato hebbe biman Allah tini do yetti mo kadi fato ande to ya dama anni hijjan o tuba fato o tuba masalan tubu dangu kan dum rawe ti faman farada fi hinna ko mo farli ni ala nafsi do horam fi hinna le bi al hajj hijju bil ihram bihi bi har minan go hijju yo rawe o fala rafasa wala kutuga wala jidala fil hajj fato dum rawe ni ya to ande masalan ko de kallu de be lawol nafi al jinsi fato la nafi al jinsi arabiya andalu masalan andu be dunga arabiya la la hawla wala quwwata illa billah fato ande jinsi ku je kallu de fa o wurto de fato o wurta kallu de jinsi o wi fato ande ar hijju ya adama o do gorno tiri go hijju o do jokkira be mum ender hijju o yara ban ni do hudan fato dum wona malla boto hunde goddo ye gato wujjan fato dum wona fato ay hijju dum Allah tani do yi fala rafasa fato rafasu wala ay hijju fada goro be wala mallabo kalimaji laftare balati masalan go do do fatu du kaba ko do ya ha ko ne safa marwa be ngel no be bitti mo o ka o talaki o ka imbe ngoda nana dum har jahiliyen fato do nana dum har jahiliyen ngoda o ya na kala rafasa fato fala jima fihi de hijju jima wala to go do ya de ya jam hudum masalan o do harmini fato ande o bada ta ko mo to mi o bada ke mo wadi jima o hijjora ma ko wonni gisma ke mo hirtange lo do manga hitande warande mawri lisma ke mo loro hijja fato anne mo tan ni o mi wala kusuga non non habbo de wala o habbanta goddo fato habbanta ke to de bo masalan fato masalan wato hala hijju en bolwata wala kusuga
fasitaku wala fato do do mogal gedefu aslu fisbu dam wur aslu fisbu ha arabiyya dum wurta go do tare wurta go do tare allah fato hande masal geddal fu da dum far maas wi wala maas wala gedefu fato kalimaaji kalludi gedde wa tabe kule kongol fu da dum tarminani do hidu wala jidala nga ba wala jokkil wala fato jokkil tabe yi masal fato kitam jom rawoni dibani jumhur qur'an qur'an purnama be fu dan jangir jiwato hande be fakhabani itadiru inyo kasiro ngairu o di jangir jiwato hande masalan suri arande di pata hande suri arande di ala rafasu wala kusubu wala jidala pata hande o jangir bani kajwato tafsiru ngede sapata pati kira sing bisa di awalai pata hagra akhire pata hande rafu wa rafu arande di pata fatu arande di turu gara gara wala wala fala rafasa wala kusuga wala jidalu to tambihuma ko masalan ko wato ko jomirawo haddo goddo bado hijjore kam fato o tingini dina mako haddo wato la taw goddo la do dede to annini hijju e sakko bo ko borno timbe ko di hijju man o harmini tan o harmina ke ya ke maaju wato ande o da kallu de de wal muradu fato ande wato ko ni muno fi salatati tati fi anna yu haddo dum go hu wala fato nan fato nafi do ulama wa arabiya ko ibnu balanga demi atawato nafiu fato duma nan nahi ko ga ibnu arabi radu alaihi bi quwwa demi amasala ma fato ande nafi won ha do mana man nahi litaqidi fato ande nafi wari fato bana o hadi fato bani go dum wala dum hadi dum wala sam fato dum yete nafi duma nan nahi ibnu arabi ya sahi ko ni maqsuudu man ha do rahimahullah o ya sayo ko ni maqsuudu man dum wala ha sharia on ashar un wato dum wala harki jo wato kuje de diwa dum shar'an fato ni laysa muradu an nafi yuradu bihi na hadha qawlu rahimahullah yadra wa ma tafalu min khairin ya lahullah ko dum on hu dum on yo khairu allah dum andilum tani hijmoron fato masalan ki jo masalan ko hu ni khairu yadra wa tani dum andilum mulla kan fato hijje tani hijju namma do dum singatul umum ya usulul fiqh ko usulul tafsir ma do ner singatul umum ko hunde de ti adama hu khairu allah wa andu wa arjanu ama ya man misala zarratin khairan yara kuni bi adama an niyati o hu an tugal bonngal o hu wayngal allah tani do ya malaika en bindanemo bonngal nam an niyama ko do e bindanemo bonngal to an niyake ko gal kallungal ha o hu wangal lulu yu dal o hu wata o hu tani allah wa ati allah umra malaika en bindanemo deni hande kulal am hadimo hu kugal bindanemo bonngal ko an yake kugal kallungal fato o huwigal allah ya minna nemo gotal tan to ni o an ni kugal bongal o huwigal allah ya malaika en bindane o bodde sappo so e ha yota bodde tan o huwigi so e fato hande so til ko la andan dum se allah jamra o sini do tande wa ta ko kudum min o ma ta falu ko kudum min khairin wa min khairu ka sadaqatin bal sadaqa fana sakku gum miskin en harab fato ko bo sakku gum miskin en dalan ya lahunna alla sami yulu anilu hajja bi hundi wa warda anu wa hukana baraja wadu wa tazawadu kamra wa sanilu atan bi bini ayata heriye dan en jo bari hijore go do tala hijore salam o jo ga tan jo bari wa salam o latya miskin jo salam kamra wa sanilu bi bini ayata takiro bi al qur'an rahimahumullah in bi bini yaman yimbe yaman dum ya hijore ben jo gatan jo bari ben ya wayo nahnu mutawakkilun ben ya wayo wakilani allah gatti la tira allah sai goddo wada sababu ko wan sababu timmi ne no wakilani allah ba demo wa masalan ko awa ko remta o yarna nen o wakila allah tan ido funna mo bendina fato ni wato ande masalan wakkulu wada sa fato masalan ni woni wato wakilaki dabbaji ma ko tongal ko habba o mabba nen o wakila allah renana mo amma na wato ande masalan ko atana no wiro wakili dum tan merare masalan dum ka wato dum yutu go wato dina kan dum jom rawo sene be gini asa yim be yaman edon me hijere no kata dum bari kan dum dum jom rawo sene do yota zawadu bari dum bari kusu fi de hijere dum no aran de sap yo bari ma fala ta kunul allah bila won dum jom bari ma ko wato ko bi adama bukete woni wato ko nyama ko yara ko wajjo to fato so he adama ngal hijere dum sar ama he baw to wawata wala muhimo ko wawata umia pasan dia masalah itu ada muzin bawon dan dia waktu ni ada kami ini dia tuh ada muda walillahi ala nasi hajjul baiti wa qiratin hajjul baiti man istata ilaihi sabila
ياتاكي هاوي هاو يرمي توتره مثلا تلك مثلا لا تهني مثلا جامر أبي وتزودوا جوبني بل إن جوباري تفسرهم بي ونزل في أهل اليمن وكانوا يهجون بعذاب فيكونون كلا على الناس فاتوا يمت يمن قويمنه بلن نجاه جوبين إن جوكسان جوباري إلا تبكت دينغا دوه جوبين فاتوا مبين جيه واتوا بطرة مثلا سرقين بهورا فاتوا سرقين بواتوا دم غيري تيلون فاتوا دم ترقوا مثلا كنجونوا فيكونون إلا تكلا من تبينغا على الناس دوهين به hana ji adama tora kina o yama farne ya to ji adama ya to onya te andalu miskin wala ubundo wala sembe wa ta hugo to o kan masana to dunana do amma to nanan pato ji adama wa to ande wadan sababu ji jomira walli to wala ko muddi bana wa to ji adama tora la ta wa to ande masalan pato dun ter jenga hermi to munen han go wala sababu el ma ko jomira wa to zawad dun jomne o bi ma ay wallu ko ko yottin tawon bi safari kum jahangal modon patun ya adama to husi tan hijore o joga jo wari mako kani ande ni wala o jola ato jongira o hoyen mo patan ni masalan o fa inna khayra zadi taqwa da kurkum jo bari dum kulul allah ma bi tagadi hi suadna pato ande koren torte torgo inde wala ko nyiddi dum dimo pato ande masalan ko ayeso mudum be sen tende masalan o husi tan ni masalan o yare de kamo dum do sen fudum to do tori pato ande o henati torgo waran yanda dangal yeso ma ko fucci tan de dum alama torobe o yi wasan ne masalan watamu ni sabra wasen yi yata watamu ni kuledan o o ni mu'minin o ni kuledan rente yanga dan ta dute ko mi yon wato hande masalan re dutu ko anda sen yi do ni dum sababu na dugo ko fasa her halli her yanga da watamu ni de yanta da wato kuledan ya ulil albab ya jama hakiloji namola hakilo o anda bote hakilo kan fu gulon anda ma yi kullu allah kan ko yi tawa to tagi kullu allah amma ta yi goddo ho la ta allah na o hakilo yoy don fato dum yere mere na ru hakilo masalan wa tabuni kulledam ya allah.